assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe, assalamu aleykum rewo e worgo funnague e hirnague. En calmini dendagal ɓi pullo ɗo woni e dunde baba adama o. En calminiɓe kala kamɓe kala e kuuɓal. bandiraɓe en jetti Allah, en jetti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, no Allah hokki en hande kadi cellal arde ɗo joɗade ɗo e yidde yewtude ɓiɓɓe fulɓe wonɓe en direct sur radio Sadel FM walla mbiyen hono page men Des TV sur Facebook. En beltanima bandiraɓe kala e saaha en jii message uji mabɓe. bandiraɓe hande noon walko kewi kala ko kewi kewneɗo kewi ɗo ko yettere Allah, kadi arde joɗade ɗo e joddade moon e holluden hono ɓeɗo sukaɓe walla mi wiyon hande miñiraɓe. kono noon alhamdulillahi rabbil alamina, Allah ko jogaɓe yakar. bandiraɓe sondari tableau walla on mawon keɗoydaɗe ɗe hono ɓurɗo andirede jaalal leñol, ene mbawi widemo Abou. heddi o ko Yero Guise mo gowɗon yiide kala e saaha. bandiraɓe haade men nadde e bundi golle ɗe, mamin tottu bandiraɓe calmina bandiraɓe fulɓe ɓe. mi totta on konngol hono jaalal leñol, calmina bandiraɓe, bisimilla ma ɗo e Des TV nodde note weeɓani, kadi ko noddeɗa noddeɗa ko en gandi ɓiɓɓe fulɓe enen jogue ma yakar. min ñaggi Allah tan kono Allah wurno gurdam ma, par ce que ɗo jaɓɓuɗa ɗo kala jiɗɗo yo tawte ɗon, ɗum ko nafoore ɓiɓɓe fulɓe. salamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salam wa rahmatullah. a salminama, a juurama ceerno Abba Mr Kara, a salminama no feewi no feewi. en calmini mo ndenduɗen golle ɗe kono Yero Guise fuɗɗorade yewtere nde inde Allah, joom yurmede hewde huftidinde ɗo aduna, joom yurmede hewde hertinide juɗɗo to tan meɗen lakara, jeyɗo ñalgo janggo jubde jeyaɓe ɓelnude jeyaɓe, mo pittali min arsugaji meɗen gune tamande muɗum, jiɗo waɗa baɗo wala to, goto mo senare wodani. ɓeɗe heewi wiide ala mo senare wodani so wona Allah. ɗon en ɗiɗi yewtide inde Allah, jeyɗo leydi de asman, yimɓe jinni taganɗo en maaje belɗe kam e kaɗɗe en juuri kurnaɗo windere. goto mo Allah yiɗi keddiɗi fof Allah yiɗirtoma saabu ko yidde nde jiɗɗa Mouhamadou Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. en jetti jinnaɓe meɗen ɗiɗo ɓe. ɗum noon en mbi dendagal hettotoɓe daaroɓe haalirde meɗen woni DS TV, en mbiɓe yo taw ko jaam bolo woni to ɓe goni. ɗum noon kettuki malaji. ɗum noon Karara kongol ruttima e ma. eyyi ha joni somi haalni on tan bandiraɓe, wolmo jinɗon wolmo arani, sikki ala wona sago. eɗen gandi tan aduna o way noon. so tawi tan o arani bandiraɓe musidɓe tedduɓe wona sago men. hono enen fof eɗen gandi ne wiye DJ du peut être mawo abbo en, peut être kadi so tawi o arani heeƴi arɓe ɓe tan ne mbawi heññude ko wona e dow mum ko heddi ko Yero Guise. mi hokkuma jungo calmina bandiraɓe haade men nadde e bundi golle men he. eyyi Abou Chérif a salminama, juurama, a weltanama kala saaha. min calmini kadi sehil men mawni meɗen walla miñi men jaalal leñol Abdoussalam Ba. en beltere mom kala saaha. eɗen beltima kadi rendude makko yewtere nde, parce que eɗen gandi ko suka dariɗo no feewi, dariniɗo leñol ngol. anne Abba salminama, a weltanama no feewi. ko weltare mawde ardude toujours e DS TV haalde moƴaji meɗen, caɗele meɗen ɓe jemmuɗen. donc ko weltare mawde kadi arde kadi haaldude bandiraɓe fuutankoɓe mbiyo mi wiɓe mbimaɓe funnague hirnague rewe worgo. donc kamɓe foof ɓe salminaɓe juurama. mi salmini kala mbawɗo heɗade vidéo, kala jogorɗo aussi heɗade vidéo, salminama juurama. eyyi on jarama no feewi. sikki ala onon kala e kuuɓal on beltanama. sikki ala bandiraɓe ɗen jogui hande ɗo poɗɗen nayorade.
so tawi hande nde ɗo jonde yiyama wonko mbinoɗen wonko kalnoɗen ko kalɗen ko noon ko ɗum jiɗɗen ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbawa andude jogo yakare e men enen wonɓe ɗo ɓe holɓen enen gandi DJ du arani wolɗo henno jalal leñol hay goto watta ɗum présenté on nani ko haali ko ƴeero guis eɗen gandi wolɗo woni ɓe woni feeñoɓe kono ɓe ko less goni kono noon mawɓe hewɓe ndewiɗo wonkoɓe kaali bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe mbiyen hande est ce que yakare ene joga ɓe oɗo génération garowo ɗoɓe gacci ɗo hol tambotoɓe haade men nadde yettade hol onon hol diplôme aji moon holko joguiɗon pour baɓe évitable ɓe ganda hol onon pour l'instant nden toɓɓere mami aro hen jimmi tan ko nadde hen mawɓe hewɓe ndewiɗo wonko kaali jinmi koɓe kaali ko onon sukaɓe génération gonɗo o onon goni yakare janggo holno jiiruɗon koɓe kaali ko mi hokka jalal leñol oɗon ndeɗon toɓɓere tan point hadam ruttade moon seeɗa yeyi Allah jarama a jarama no feewi katude min ina waɗi jewte ɗe ndewindimi e nder DSTV kono ina waɗi jewte ɗe mi rewindaki wonande jewte ɗe ndewindimi ɗe kadi keɓmi hen tan ko gartam sikki ala nde tawno joguiɗa ko invité ji ɗi ganduɗa hen goto garda ko mbiyata kanko ɓuuri ƴoƴde e ɓennuɗo o ɗum noon ko yettude Allah nde tawno so tawi neɗɗo o wawa ko o waɗata ko ina gasa so tawi omo bismo yimɓe ɓe ganduɗa beltinta hettotoɓe an aɗa wawi ko mbatta ko ɗo bismoɗa ɓe kadi aussi koɓe kalata ko sikki ala ko bindande min ummade ko ɓammi rewindade DSTV jiyatmi hen tan ko bindande noon gummoto koye ma an bismotoɗo e ha e ɓeɓe ganduɗa ɗo bismo ɗumen nde tawno aduna ha gacci ko bindande so neɗɗo haali konngol bongol faydema andu ko windande so neɗɗo haali konngol moƴƴol faydema andu ko windande so neɗɗo haali konngol ngam wasiyadema wajadema andu ko windande so neɗɗo haali konngol ngam kadi jirbidde ko gonɗa e dow mum walla mbiyen yuwdema walla mbiyen waddema critiqué kadi andu ko windande aduna ha gacci ko bindande min kadi bindande ɗe wona bindande ɗe ganduɗa ɗe ko bindande cattuɗe sikki ala kane waɗi hen ko memoto ina waɗi hen ko yiyato ina waɗi hen ko soynote de tawno ko neɗɗo soynoto ko yiyata ko nandu kono jiidata ko coynoɗa ko aɗa wawi soynade tawa laatani e guite ma ko jiɗata ko tawata ka jettiɗo hen e ko memɗa ko noon ɗum ɗon an kadi natti soynade natti yiide ɗum a memi wadde bindande keɓaɗe ɗo fof ko bindande baɗɗe fayida sikki ala kadi ko bindande caliɗi e cenɗe kewɗe saabu ina waɗa bindande garɗe ɗo taw fayti koye e jaydiyankoɓe fuɗɗotoɓe holko woni holno jomum foti wayde bindande ngariɗo suko jiɗɗo darnade rendu mum holno foti wayde bindande ngariɗo debbo jiɗɗo darade rendu mum holno foti wayde bindande ngariɗo kadi holno neɗɗo wonirta citoyen e nder gendi muɗum wadde ɗeɗo bindande fof hen windande nde ƴettuɗa fof so tawi en mbi en faccirum no wawi mbalen ɗo kono sikki ala ko wiidema tan aba séri min dendagal rewɓe ɗo e invité ji ma rewɓe ɗo mbawmi tan ko wertana ɗumen e wiide ɓefte Allah junnu balɗe moƴƴine battani eyyi Yero mi salminima holko mbawɗa wiide ɗo ko nanɗa ko jaabi ɗo ko DJ Du il est en ligne Yero mi hokkuma konngol mi heɓa mo après on continue allo Yero aba mi heeɗimo ko kalɗa o artu tan ko jalal haali ko mboɗo sikki aussi jewteɗe min kam allo ene tiiɗe nde luppumi hen eyyi wiide tan ko jewte ɗen mbaɗi fayi aɗa min kono nanngumi jewte maɗe ko ɓuuri hen hewde ko jewte paaduɗi e gendi paaduɗi e leñol paaduɗi e Fouta paaduɗi aussi e développement donc min ko ɗum tan mbino jewte ɗe par ce que a invité ɗo acteur de développement ko fate banggue éducation banggue jangde a invité ɗo docteur eɓe a invité ɗo dilloɓe banggue développement donc min kam mbami wi tan ko mbatta ko ne waɗi fayida par ce que ɓuuri hen hewde ko fuutankoɓe ko fulɓe donc ko jiimi ko tan ha joni sa ƴeewi ɓe mbaɗaɗo invité ɓe tan ha joni ko dans cette logique gonɗa ha joni koye ngollu lawol gonɗa wadde invité yimɓe surtout fuutankoɓe kadi waɗoɓe mo suivre ɓe ɓuuri hen hewde yeeɓoɓe DSTV ko fuutankoɓe wonɓe toon to Europe walla toon to diaspora so tawi en jañima wonde kadi wonɓe ɗo e Sénégal donc mbawmi wiide tan an ko e dow ngolɗon lawol gonɗa kadi kala to mbaɗa noddude min min garat par ce que minen ko ɗum min darani ko leñol ngolɗo yoltude hujjaji leñol ngol banggue tomin keedi ɗo hayso tawi koye réseaux sociaux woɗɗani aussi hoɓe ganduɗa aussi nanguiɓe ɗum comme no ene waɗi fayida ene waɗi aussi nanggui ɗum kono ko ganduɗa ene manque ɗum fof e wade ɗon mom fof tan
won koye remde gesa muɗum eyyi hedde ɗon andani ko enen ndendi no mbiɗa min enen ndendi liggey donc gonɗo e communication min kam so tawi a woni e communication aɗa haala Fouta aɗa haala leñol fulɓe mbiyata ko min ballata donc Allah ne mbaɗanɓe tan so wona haalde ɗum ɗon kadi vraiment waddemo remercier voilà ko jarnademo no feewi quoi ok jaalal leñol hol indema holɗo jeyɗa hol parcours ma hol an eyyi min Karara min indam mi meeɗa ɗum haalde e radio mi meeɗa ɗum haalde e radio mi meeɗa ɗum haalde e télé kadi hay hannde ni mi haalta indam seulement mbiyetemi ko Abdousalam ɗum woni inde ni nganndirani wona indam noon wona indam mais ko nden inde notortomi ko nden inde kadi nganndirani to yawti Abdousalam o ko jaalal leñol Ba donc so tawi ko noon foti ko ɗum woni inde nde ko Abdousalam Ba ko Abdousalam Ba woni inde nde jomum nelduma liya eyyi Abdousalam Ba holto jeeya e diwanuji men eyyi jeeyami ko e nder diwan mo Ndar diwan Ndar taw koye nder Fande Podor taw ko timde gueɗe village ɗum noon wadde ko facciro laaɓi tati gaddumi ɗon ko région de Saint-Louis département de Podor commune de gueɗe village arrondissement Gamari Sare donc ko ɗon jeeyami wuro ne wiye Tariji Dekole walla Dekole Tariji tar guddena maɗe barbaroji mucciteɗi ley kilude jabuuli ko genndi gondi jeeri kono jiimi koye waalo kadi ko genndi tawtendi almuɓe remɓe waliyaɓe kono ko genndi tawtendi aynaɓe kamɓe remoɓe ko ɗon jiimi aduna kono noon wona ɗon mawnumi ko wuro ne wiye Ndar walla Nder walla Ndar Gueji ene wona Nder Gueji ene wona Ndar Gueji fof ko kelme ɗiɗi gummotoɗe e nder ɗemngal Pulaar sa wi Ndar woni rega woni yee walla ƴeew sa wi Nder woni nder kadi ɗum no kadi ko Pulaar kono fof e waade noon tagi en addude ɗeɗo kelme ɗiɗi yimɓe wi tan ngon wuro kadi ko fuɗɗi innimo wadde min mawnumi koɗo wiyete Ndar Gueji jangumi ko alquranul karim gasnumi jofnumi ko mbeɗa yaara e duuɓi sappo e goho duuɓi sappo e goho à l'âge de 11 ans jofnumi ɓuran jofnuɗa ɓuran jofnumi ɓuran à l'âge de 11 ans à l'âge de 11 ans jofnumi ɓuran bon ƴettumi chari o seeɗa kono sikki ala bon jibinoɗen koye galle mo ganduɗa o en tawani jawdi noon mbiyeten kono noon eɗen tawi ko ɓuuri jawdi woni pulaagu woni ndimagu par ce que min ɗum woni ɓurnimi jawdi wonno pulaagu e ndimagu ne heɓa jawdi kono jawdi heɓata pulaagu e ndimagu donc caggal nde gummimi Ndar hitande ujuna ɗiɗi e tati gummimi Ndar dukkimi sareji ɓe ɓuuri wonde suka e hannde ko ɗon ceernam duwnimi e nder galle babam ɗo wona hunde haalatede nde memata kala ko haalatede memotonde yiɗotonde sabu tawno ɗum hannde no nguuri gila e sagataɗa e nayɓe rewɓe worɓe donc caggal nden dotonama ɗon en jokki Ndar seeɗa ɗo galle ceerno Samba Kumpour jangguinimi noon windinimi bamin ko wiyeteɗo Aliou Mamadou Sadiyata woni ceerno Aliou Ba on ko ɗon e Tariji woni hannde ko kay woni cukku imam ratibbo Tariji kono jangguinima jofnimi guideɗo Salif Mouhamadou de legal ne wiye Gof Mbacce kono jokkumi seeɗa koye ceerno Samba Kumpour on wonno ko ɗo wiyete Daw nder Saint-Louis caggal nde duttimi ɗiɗi e nayyi jaggal nde mi tawi ɗiɗi e joyyi ko ɗo han kadi Abdousalam woni namditade hoore mum holi an holko gonɗa mbera ko jangde Qur'an tan woodi mbera ko sharia tan woodi walla wonko woodi goɗɗum ko wona ɗum ni woni jibinɗen koye galle mo gonɗa tawruɗen kawiraɓe men fof ko jangde Pulaar en tawrani ɓe tawɗen ko jangde Pulaar e jangde Qur'an ɗum tawɗen e galleji men sikki ala de gartuɗen gonɗen ɗon e nder hita ujunaje ɗiɗi e nayyi jaggal nden hita ujunaje ɗiɗi e joyyi gonnoɗo almuɗo ine soyno yo won ceernajo ardi yo juma jangga jaam wonti rappeur wonti wadde mbaɗo keltaɓeji wadde mi rewe hip hop hay koko seeɗa ummade 2004 2005 jaggandemo 2009 mbanmi ɗum koye gew hip hop o koye jinguiral keltan kelme en ɗon gonnomi sikki ala nde gonmi hen ha waɗi saaha mi ummimo tareji natmi mi Wourossogui Matam en funnangue o seeɗa pour ƴettade andude seeɗa Sénégal haɗani tan tareji e Ndar gummitimi toon gartumi Dakar mbaɗmi Thiès Mbour jaami Ross Sénégal ɗon ko hakkude Sénégal e Mauritanie ko wuuro ngo ganduɗa ngo kewgo gueɗe pulɓiniɗe gueɗe kamniɗe janggumi ɗon aduna ko ene wona duuɓi ɗiɗi duttimi tareji hankkadi joɗimi toon ummade hitande ujunaje ɗiɗi e jeeɗiɗi walla jeetati nangganden hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ko seeɗa jaltatmi tareji kono ko tareji ɓuurmi wonde e nder hakkuderne noon mi waɗi hen hebloji woni formation ji
gila e communication hay to seeɗa gila e formation ji ko fayti e ndema ko fayti e gaynaka ko fayti e wawde wonde neɗɗo mbaɗɗo convaincre neɗɗo ha jaɓa ko salino tawa ko pelle mawɗe mbaɗen iso pic en darino toon e approuve en dari mbaɗanamin toon formation ji e ndiɗi formation ji hen formation foof mi yaltidi hen avec attestation mbeɗa jogui hay so 6 attestation walla 7 attestation taw formation ji ɗi mbaɗi suivre ɗin formation ji walla ɗin heɓloji hen heɓlo foof wonko waɗe am taw jiidani ko duɗal waɗe am taw jiidani ko beddo o waɗe am taw jiidani ko ceernam waɗe am taw jiidani kadi ko kosam indunene e duhol baaba waɗe am waɗi firti ko ɗen ɗon gueɗe foof noon ndenti woni Abdoussalam oɗo jooɗiɗo yeesa ma a Ferrara ndeysan quel parcours mi weltima kadi ha joni eɗen gandi kume naati woni DJ Du o naati kono noon o waɗani activé vidéo makko yo waɗ activé vidéo makko ene wayno audio makko waɗi activé yero a heeɗima oɗo parcours ene mbawi wiide oɗo ko hafiz Qouran machallah ene janggi saria hande noon ko Allah hokkimo ngal ɗo haqqilantagal sa darimo tan andanol ko Allah waɗe makko taw en kalani haala suudu moƴƴuru ndu o weltanama ko haali ko ko heddi ko yero guise yimɓe fof ne gandi hol yero guise tan yero guise annene hol yero guise eyyi a jarama no fewi Abba mi salminima aɗa fulɓe mbi haalde hoore mum weeɓani wallahi yero guise ko suuka fuutanke kono jiyaɗo guijilon jibinaɗo guijilon mawɗuɓe guijilon janggi guijilon min noon mi janggi guijilon ko wiyete cycle primaire ko école primaire et secondaire woni école les o ne wonde lycée et collège après jaami Matam caggal no dañmi BFM guijilon jaami Matam dañmi ɗon baccalauréat mbaɗmi ɗon duuɓi tati caggal ɗum ɗon Allah addi kam e Dakar garmi Dakar nde ɗon jaami dudal jaabi ha tedde université Cheikh Anta Diop de Dakar woni université Dakar jaami toon ha mbanmi toon ko droit caggal ɗum ɗon aussi mi heeɓino wadde formation ngaji kewɗi formation ko fate communication ko fate entrepreneuriat woni ko fate e ɓoji eyyi hande kam Allah nawi kam ko banggue e nder communication woni banggue média sa ƴeewi kadi ɗum ɗon aussi ko yidde ko mbiten passion ko addi ham toon ha sa ƴeewi kadi guila gol min cukalel mboɗo windanno ko heewi ko fate e guila Allah addi Facebook e réseaux sociaux ji mboɗo windanno hen Allah addi aussi gueɗe goɗɗe ko wayno site uji internet e blog uji donc Allah nani kam hen kadi mi waɗi formation ngaji kewɗi ko fate e ɗum ɗon e hande Allah waɗi kadi hande mboɗo jogui journal goto en ligne ko mbiyeten site internet ko site internet information général wiyete ko Sénéscoop média mboɗo jogui kadi blog ne wiyano blog de Yero Guise mo yimɓe foof hewɓe gandi kadi mi waɗi ɗum en direct ni waɗi oɗo en direct e blog o inchallah ma en gar hen kadi mi waɗi kadi ko fate e ɓoodi mi waɗi ko fate e ɓoodi ko fate projet ji eyyi vraiment mboɗo dilla ko heewi quoi voilà mboɗo dilla aussi banggue ONG ji mboɗo liggodira e ONG ji aussi kewɗi quoi Yero Guise a weltanama ma en gar hen saabu ko waɗi sababu ko site internet o heddiɓe DJ Du aɗa nana en DJ Du allo DJ allo mbaɗa nana on o waɗani activé vidéo DJ ƴew waɗi activé vidéo ma to gommiɗoɗe ɗiɓiɗi mi wawa wadde activé vidéo pour l'instant par ce que ɗo ko bowal ok y a pas de souci y a pas de souci ene wayno hay Abdoussalam kañumne waɗi désactivé ko heddi ko ko yettere Allah ɓawɗi DJ Du hol an DJ Du min jinno kam ko yeeso ma ngo yiye hayso niɓɓiɗi anni o timmi saɗa waɗi activé ala probléme ko heddi ko noon mboɗo yinno annene calmina bandiraɓeɓe sikke ala en dañi retard seeɗa kono sikke ala ko eɗen gondi annene hol konngol ma calmina bandiraɓeɓe haadam ardema eyyi ko weltade tigui e nder noddago ngoɗo ngo noddiɗa min kadi ko weltanade ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko musidɓe toujours ɓe kewɗe yewtidde kadi ɓe kewɗe royidade gueɗe mumen sikki ala ko wiide tan bandiraɓe fulɓe ɓe gona fuyɓe ɓe kewɗen wiide ni taw ko hoyde ni ko ɓurele ɓamtare woni gelduɓe nede netare sikroɓe majjere haɓoɓe huma binnagal gam rutde heege halkare
kamɓe wiyeten teeɓe yimɓe ɓe gona heñiɓe weñiɓe suuɗiɓe e tariɓe kadi ɓe lange kucceji ma ko celiɓe jasde lumra ɗum men ɗo jaam Allah hiire mumen eyyi sikki ala ko wiide kadi machallah nde tawno leñol ngol ene ɗonɗono ko wayni woni waaɓene maani ene cohla e nder leñol ngol nde tawno so tawi neɗɗo joguimo hunde o joguimo opportunité wawde wadde hunde yo hollir kono so tawi o joguimo hunde omo jogui opportunité wawde wadde hunde o waɗani hunde te janggo e jaam so tawi leñol makko wonani hay hunde ko responsable eyyi allo eyyi barima eyyi a weltanama min keeɗima haalama ka sikki ala enen jiidi yummo jiidi baba par ce que anniya men o ko goto holko anniya men yo pulago ɓamtu gattanmi koye premier toɓɓere ça concerne enen wonɓe ɗo ɓe ko fate média holno média sendirte holno gonɗo e gendiyankagal holno sendirte bandiraɓe mi hokkuma yero en tant que an joguiɗa ko site internet an ka bindowo holno mbawɗa des fois eɗen mbaɗa mélangé o ko journaliste o ko gendiyanke leñol ngol tan o yiiɗa haydara kono waɗa hen tas ko yo won bagui danejo saaha fo no fini yo yi bagui o ene ɗelka oɗo noon kañum ko jamirteɗo yo wat ko foti wadde ko holno mbawɗa sendude ɓeɗon ɗiɗo yero eyi abba nambe magal waɗi fayida no fewi e sen kaali haala média ne yaaji e sen kaali haala jaadiyankagal ne yaaji kadi min kadi mi wonma rappelé mi wona jaadiyanke hayso tawi hewɓe ene mbiya komi jaadiyanke ko naɗɗo e école jaadiyankagal heeɓi seeɗan faagal wonande ko vraiment ko journaliste ko jaadiyanke eyyi min noon Allah waɗi komi bindowo komi windiyanke mi fuɗɗima windude ko ɓooyi kono ene waɗi ko mbiyeten en français journaliste et blogueur ene serti journaliste ene wawi wonde blogueur kono sa yi blogueur wawi wonde journaliste donc ko oɗon précision tan jinnomi addude seeɗa d'accord ko fati jaadiyankagal ko hunde yaajde sa ƴeewi hande nde waɗi ko wiyete les médias sociaux woni réseaux sociaux enen foof eɗen hen mon foof ne jogui o support de communication sa ƴeewi hande yeru gis hande ene jogui blog Amadou Koumé Didiédou ene jogui page muɗum ene haala hen ene wooda mo haaldi ene jogui vraiment ɓe kaɗiti ko wiine une grande communauté ko sa ƴeewi hande jaara leñol hande ko neɗɗo mbaɗaɗo suivre omo jogui espace makko omo haala hen kadi mon foof ene jogui lowdi muɗum ɗi haalata a ƴeewi hande kamɓe ɗiɗo mboɗo wawi wiide ɓe ɓuuri wawde haalde ko banggue actualité ɓuuri wawde haalde ko banggue leñol fulɓe banggue wadde sensibilisé enen holko mbaɗen wadde e leñol ngol eyyi min aussi ko toon jaari kono aussi min aussi mboɗo jogui média goɗɗo d' information générale ko mbiyeten selscoop média donc ko ganduɗa ko actualité générale ene jogui foof muɗum ene jogui kayitaji muɗum ene jogui foof heddono noon mboɗo liggodira aussi e jaadiyankoɓe mboɗo liggodira e jaadiyankoɓe e nder média o eyyi so tawi joni ko information yalti il faut information waɗe traité ko kabaru so yalti oɗon kabaru ko fanan tan yaltirede ni ene so mi arti e namdal magal abbenten tan ko kabaru holno foti yaltinirede enen holno poɗɗen wadde traité kabaru e réseau ji meɗen sa ƴi enen foof hande problème connexion allo eyyi ha joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe yero ne jogui probléme connexion seeɗa allo yero continue aɗa jogino connexion probléme connexion seeɗa emin nanomo no fewi eyyi vas y yero continue voilà dimi wiide tan enen kala ko mbaɗen wadde hen banggue jaadiyankagal walla banggue ko fate information mbaɗen hen ko wiyete responsabilité ko yimɓe ƴefta ganduɗa taw kala ko mbiyenɗen yen kalko enen mbaɗi eɗen mbawa addude vraiment dalilu kadi taw aussi en jarɗa hen vraiment bonnude sa ƴeewi fandare nde ko wadde information et divertir c' est à dire habrude newde aussi ko mbatten ko à chaque fois Amadou Koumine andi ko kalanmi ko wadde animation jirwinde donc enen on banggue jarɗen hen ko ɓuuri yeyde ko aussi min mboɗo yaari banggue goɗɗo ko wiyete engagement ko enen jogui pellital ngal ko banggue diwnuji meɗen banggue leñol ngol ƴeewen holko mbawɗen addande leñol ngol banggue koko joguiɗen e communauté ko so tawi joni mi yi lawol danema fewani par ce que min ɗum tan kalanmi walla lawol kuuro fewani walla hôpital uji fewani ƴeewen ko mbawɗen wadde hen ha bandiraɓe aussi mbawa naftorade ɗum
eyi yero a gayni allo mboɗo heeɗima ko Abdoul Salam wol mo haaldara less DJ wol mo haaldara less voilà e yewteram ñande RFI mi haali ɗum RFI fulfulde mbiɓe kala ko mbawɗen wadde il faut bandiraɓe mbawa naftorade ɗum donc kala ko bandiraɓe mbawi naftorade kadi leñol ngol ne wawi naftorade donc en ɓeydo tan wadde hen kadi mbaɗen hen kadi no heewi wiyede ni mbaɗen hen doole meɗen oole meɗen foof kala ko mbawɗen wadde beele on aussi yimɓe kolla fayidagal men vraiment e leñol ngol d'accord an walla rappel site ma internet mo joguiɗa o eyyi wiyete ko Sénéscoop ko Séné comme Sénégal scoop comme information donc ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe en gandon oɗo suka kañumne wonɗo darani on banggue mi arta e DJ du DJ sa wiyama DJ tan en andi ko baɗo animation a tardino noon mboɗo ñagui yafuya pour tan mbawen wasde rustade ɗo kam ko enen jeeyi heure mo jiɗɗen fof ɗen mbawi gaynude ɗum ala bio heure yonti kono noon mboɗo yiiɗi andude tant que ka nanaɗo annene mboɗo yiiɗi andude ɗemgal ma ngal a janngu ɗum walla a taw ɗum walla jannguɗa ko ɗemgal tubankore walla ko pular walla ko qurana ha ko jettiɗa ko joguiɗa ko mboɗo yiɗi noon andude holno wuuro kadi ngo jeeyɗa indema normal fof tan ndendina mi rutto e jaalal leñol eyyi min kam ko DJ ɗum yimɓe ɓuuri andirde kono mbiyetemi ko Amadou Koumé mboɗo jeeya e nokku ɗo wiye jafotede jeeri walla waalo ko waɗi namani kadi ko awdi département de Podor min woni noon koye tigui rigui woni commune mo Mbolo Birame sa yalti amen tan payata ko toon to hoore fonde ne wayno naati e Matam ni gueɗal gongal ɗimmal ngal aɗa andi ene woodani juutɗo janngude ha daña julɗiɗi en janggui alqouranil karim kono noon en goɗɗoyani hen en janggui kadi tubakiri la même chose ko en goɗɗoyani hen seyro Allah gueɗal gongal ɗimmal ngal en meeɗani hofade e hefnade e yesso dabbi walla dada eɗen jangga nde tawno eɗen gonɗini konngol gotol ngol yeddi hakkille heewi haalde on wiya ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata saabu duɗe guddata nde tawno aduna e hoore ngo duɗalte aduna uddata eyyi ko hen jangguɗen ko heewi kadi Allah ne walli en neeɓe en ɓe ko fulɓe te ko yidde pulaɓe ko ɗum woni ko tawɗen ko hen mawnuɗen ɗum waɗi garɗen e nder wonon tuma enen ne jiɗɗen ɗum woni tigui rigui e ƴiƴam men eyyi annenne holto mbatta animé hol ñaadiyankete gonɗa haɗam arde pasement he holto beltinta ɓiɓɓe fulɓe eyyi ko noon tigui rigui enen puɗɗiɗen wadde animé koye radio goto toon to Mauritanie woni ene wiye radio Zanes woni koye sen mabɓe national o ne gummiɗen Mauritanie nde noon en gari toon to Diali Diop Mangoye Girali en jeewi radio télévision fulɓe hande eɗen tawe toon to radio Sakina FM 98.2 kono noon so tawi en gatti ga hen e nder Fouta Koumbuyo men eɗen keewi dillude radio ji communautaire uji ɗi surtout radio wiyetego radio Nanka FM eyyi wadde rappel yimɓe heeɓoɓen ɓe hol page annene mo joguiɗa eyyi sikkela mboɗo jogui page goto ɓe waɗi créé ça fait presque 2 ans so tawi ko ɗon ɗo Facebook timmande o 2 ans ni so tawi eɗen mbawi wiide page o wiyete ko page DJ du ko page uji personnalité publique woni comme page mo Dialal jogui o emo on mo ganduɗa on ma kañum woni mawnam sehilam woni yero bise kadi aɗa waɗa animé aɗa jogui page kadi aussi kadi aussi mboɗo jogui Instagram om chaque jamma mboɗo heewi wadde toon direct uji te yimɓeɓe ne lorsi e nder wonon tuma dans ce cas sa ƴeewi ko puɗɗiɗen tan fewde joni ko e nder porte ka ene wayno hakkude ko puɗɗiɗen fewde joni ko hedde 20 jours en eɗen jaaray hedde 1400 abonné e nder page so tawi wonde en ndeewi toon to ganduɗa hoorema kañum woni YouTube eɗen jaara toon e 3776 abonné e nder page men gonɗo toon to YouTube kono aussi eɗen mbaɗi créé ko gandanɗa hoorema ko eɗen jeeyani ɗum koye men hande ene tawe toon to Dakar nokku biyeteɗo Guédiawaye woni structure de communication biyeteɗo tifon de leñol fulɓe ɗum noon ko ɓangingol
kala ko gandanɗa hoore ma ko fewte spot aji e publicité ji hay ko nandi hen ɗum ko eɗen jiya ɗum koye men machallah bandiraɓe on nani ɗiɗo site uji ɗi jawon mbaɗon abonné kadi mbaɗon visité ballol ɓiɓɓe fulɓe ɓe Abdoussalam ceernam hande noddammaɓe tan ko ceernam mi artema amin ceerno ko ceerno de min mboɗo yiɗi andude holto mbatta animé hol page uji ɗi joguiɗa saɗa jogui Instagram walla YouTube walla Facebook eɗe andi lay renndo arani ko renndo to hunde to arani renndo kala jeyaɗa e renndo ngo no foti wawde esade nadde hen beele renndo ngo ine yii to hoore mum e nder ko waɗata min natmi e radio ji ko 2011 gadorimi ko radio biyeteɗo Gasamare FM 102.4 ɗon min jogui ɗon gonmi mais 2015 Aïssata Tall maître Aïssata Tall gonɗo hande maire la commune de Podor udditi radio o wiyete ko Doyre FM ɓe ƴettimi Gasamare ɓe gaddimi Doyre gonmi ɗon ha actuellement ni mbeɗa wawi wiide mbeɗeni e Doyre FM seulement hantimi ari Dakar mbeɗe ɗo jooɗi mais 2019 o président conseil départemental de Ranirou Aliou Dembourou Sow ittimi Podor nawimi beeli gara ferlo waɗimi e radio muɗum aussi donc koye ɗiɗo radio ji kadi kesmi puɗɗimi rewde page am Facebook wiyete ko Dialal Leñol Ba comme bawɗo windude Pulaar no Dialal Leñol Ba winditini e Pulaar ko noon page am windiri actuellement o moni yaray 29 654 abonné donc puɗɗima wonde page mo ganduɗa vraiment yimɓeɓe ena paɗa ko yaltata koye page o malgré tout wonko yaltata hen taw moƴƴani par ce que neɗɗo wawi wiide foof mum moƴƴi jewte men yimɓeɓe ena paɗa jogui Instagram seulement en ɓurani toon yarude eɗen jogui chaîne YouTube on nene wiyete ko GTV mbakka kole ɗum woni GTV fulɓe noon guinnirmi ɗum donc mais enen ɓurɗen wawde yiɗinirde yimɓeɓe koye page meɗen Facebook page Facebook omo ganduɗa o ko Dialal Leñol Ba hande gueɗe men foof ko ɗon mbatten mo omo waɗi 4 administrateur hen goto fof no jogui gollal ngal gollat e nder page o taw kadi ko golle ɗe ganduɗa ɗe ina wallita renndo ngo hande o somi welama tawi ko jatta tan namdal ma koye nder on page ɓuuri mi wawa tawede kono somi hooti ɗo kumbo yummen tan jeta min radio Doyre FM mi jokko jewtam somi yeehiɗe garan mbeɗa wawi yaade tinde mona FM mi jokko yewtam hay somi naati hande jumpu somi sohli émission Gasamare FM mi natat mi waɗa émission machallah eyyi bandiraɓe DJ holto keɗɗa eɗen natana yewtere nde eɗen gandi ɓiɓɓe fulɓe sa addi yimɓe yo gandu hol yimɓe kadi wona hoccaɓe tan ko dariɓe tampuɓe mi artay e Abdoulsalam woni gaddanaɗo Dialal Leñol ene wiye eɗen daɗa ɗemgal Pulaar ene daɗa est ce que génération mo kuccinmi hande o mawɓe wiyoɓe so yani ala hoccoɓe holko mbawɗa jabade deññude haqqille sukaɓe wonɓe internet ɓe ɗemgal Pulaar ene jogui calɗi garoji jaɓɓittoɗi ɗemgal Pulaar allo eyyi bandiraɓe ene wayno Abdoulsalam Kodiar ene wawi ma en duttuɗo joni e makko so Allahu o jaɓi allo kono firtani aɗa wi eyyi ene kuppuno seeɗa ɓamtu konngol ma ngol mboɗo heeɗima allo mboɗo heeɗima allo eyyi somi tawi mi wi mbeɗa wawi dogade konngol baaba woni wiide sukaɓe ɓe daraki kono sattami wiide noon ko beelamaɓe daro kono firtani ɓe daraki saabu mbeɗa yii dariɓe haɗa mbiɗa huccite yero guite Amadou Koumi e an Karara firti ko won dariɓe tagi mi wiide noon no hanki wano noon hande wano hanki nde mawɓe min goni ɗo ɓe gonino ɗo ujunnaji mawɓe ɓe gonino ujunnaji janggo ɓe gonino ujunnaji fin kono ɓe nanta e hen illimi hen ɓurani sappo sa haali seeɗa mbiyeɗa Murtude Diop mbiyeɗa Saydou Kane mbiyeɗa Yero Doro Diallo mbiyeɗa Tijani An mbiyeɗa omo ganduɗa kañum woni députat Thiel Youssouf Gueye walla mbiyeɗa Tiba Sa walla mbiyeɗa Oumar Sy sikki ala ƴeew ɓeɗo ɓe limtan ɓeɗo fotti Ati Moussa te pourtant ɓe gurduno ɗo koye ujunnaji fulɓe wadde nde ɓe garini de won lelinoɓe nde ɓe gari nde ɓe gollo wonnoɓe caggal ena bonno nde ɓe gondi e yonta maɓɓe ɓe gollo won joɗinoɓe galleji men mbi koɓe jahata koko bolle puyɗe hande enen ne yonta men ko noon woni sikki ala so mawɗo darima hande wi
yonta o daray yo ƴeew kanko hanki nde wonde jontade ngel wonko waɗi haɗa andi ɗum woni neɗɗo foti namditade hoore mum tawon mawɗo tawon suka ɗo gonɗa ko aɗa wawi ƴeewde etade miijade an beele wonko mbaɗanɗa rendo ma sa woni mawɗo mo gollani noon sa mawni jogoɗɗa ko peloru fayde sukaɓe wona sukaɓe poɗɗa fel ala ko sukaɓe potna fel haɗa taɓe feldeɓe sabu ko an ɓuuri ɓe duuɓi sono mawɗo feletaki ine hersini kono kay hande wonko tawa ɗo ha heewi ene boni wona sukaɓe boni sabu sukaɓe ko joni gari cuwawokade bagageji mumen taw wonko fuɗɗi o fewde e oɗo yonta mo gonɗen ko sukaɓe arɓe ɓe pewni sabu wino ene bonno nden ɗon bonande ko yontande miyen kamɓe ɓe jeeɗi ɓeɗo ko yontande amin min dakkittaɓe e babiraɓe walla yayraɓe ko minen darto min cippira e mabɓe sukaɓe ɓe dari cippire e gonɗon yonta ha hande so tawi a wi sukaɓe sénégal a wawa hen yejjide yero gisi a accata amadou koumi a accata karara wadde filde won sukaɓe dariɓe ete mbeɗo gomɗinɗo joman ɗo yonta fof garɗo marenɗo fuɗɓe dan sukaɓe dariɓe to bajjo haji jaɓi machallah yero ko ɓeydata hen par ce que mi yiyata dimbina hoore ko ɓeydata hen ko haala woni woodi par ce que hannde ene weeɓi hannde jaltina konngol mbiya oɗo wonani ko fonno wadde ko momin fof yo namdo holko foti wadde e rendu ɗum so tawi momin fof namdimo hoore mum hol foti wadde rendu mum tan min mbawa andude ko mbinomi joni ko situé les responsabilités ko oɗo haali ko ne woodi ko jalal haali ko ne woodi hannde a waɗat hunde cikka ene feewi taw fewani min mawɓe heeɓa ene noddami ɓe mbiyami ko mbatta ko ne waɗi fayida kono sa waɗiri ni ɓuuri ɗum ɗon ko woni wadde fayida ɓeɗon mawɓe eɗen jogui ɓeɗon mawɓe artiroɓe ene lawol kono saɗa ñiya il faut allo yero o gadda peeje oyi a nani kam bonnanma ne kuppa seeɗa tan bonnanma ɗin gila 2013 mbattumi windude kadi kala ko bindumi mi jonta Dakar mi winda mi yaha Fouta mi ƴefta appareil numérique mi fota walla mi filma mi winda hen mi wiya ɗum ɗo woodi ɗum woodi a wawi ittude heddoro noon mbiya ko tawi ko bindumi ko waɗanima arrangé surtout sen jeehi banggue dawrugol ngo winde ko heewi ko fate laaɓe ko fate hôpital uji ko fate gurdam fuutankoɓe wiye yeru guisirde ko opposant yiiɗa makki eyyi ko opposant yiiɗa makki est ce que ko yeru guisa haalata ko ene woodi walla woɗani min ko ɗum jimmi yimɓeɓe mbaɗa jugé kadi ha janggo ha ɓaawa janggo ha ɓafti so tawi hunde ene haale ene winde min bindat so tawi ko fuura min bindat donc ɗum ɗon aussi koko jinnode haalde kadi ko oɗo haali ko joñi ko tan jaalal ko haali ko hande mono fof yo namdo holko wawi waɗande leñol muɗum wona ko leñol mum wawi waɗande ɗum walla holko wawi waɗande leydi muɗum walla wona ko leydi mo foti waɗande ɗum so tawi en posi koye men ɗeɗon question ngaji tan ɗeɗon namde tan ɓe mbaw adde mbaɗen vraiment situer les responsabilités holko mbaɗen waɗande leñol ngol min joni yeri kisi somi wi toujours est ce que laamu sénégal holko waɗanta min mi namdata ko min holko mbawi waɗande laamu sénégal par ce que min mi janggui giƴiɗon ko laamu sénégal watton école mi janggui matam ko laamu sénégal watton école ha janggumi ha mbawmi haalde français ha jaami université mais hande min holko mbawmi waɗande hande Fouta walla holko mbawmi waɗande hande giƴiɗon par ce que laamu sénégal waɗi feere foof ha rokki kam mi dañi gandal ngal ɗon gandal enen poti hufti ɗum e sukaɓeɓe dutten ɗum e waaɓe no men ni eyyi bo sikki e yiyandam lindol men sa ƴeewi ene heewi miñoje kadi en porani ƴettude miñoje ɗe fayin ɗum yeeso ƴeewen toujours ko yimɓeɓe kalata ko so tawi no woodi walla woodani so tawi no woodi waɗe interprété kadi mbasen ƴewde haaloɓe ɓe amadou koumi haali ɗum amadou koumi frate haali ɗum non ƴewɗa amadou koumi ko haali ko est ce que no woodi walla woodani donc ɗum ɗon mboɗo sikki sa yi leñol meɗen yaatiri caggal tan heewi ni sa ƴeewi hande occasion joguiɗen o yero dowde diallo tijanane ngalan ɗum wadde créé page facebook wadde ajouté yimɓe tijanan hawrani ɗum ɗon tijanan hawri koye émission andu sa andimi haale woda heeɗiɓe woda ɓe keɗani sa heeɗaki oɗo émission ko dimanche paɗo keddotoɗa hande aɗa wawi wadde haalde hunde mbaɗa enregistré heddo e internet o jaala leñol wawi wadde vidéo heddo e internet o donc hunde wadde fayida ko hunde kadi nde poɗɗen wadde utilisé enen sukaɓeɓe e mbo sikki hande so tawi hande enen fulɓe hande en calima vraiment andude en calima wittude ko en cali kono fof ne woodi hande page uji facebook ɗum woodi internet no woodi
radio ji ngoodi haaloɓe no ngoodi donc no kewi winde tan ko enen pour tinnade ƴeewen aussi ko kalten ko yimɓe pawa ɗum e dow vraiment teddungal e dow respect machallah bandiraɓe to batte appel aji to muñoɗon seeɗa saabu Allah muñoɗon seeɗa kettoɗon wonɓe to radio to walla wonɓe to Facebook to kettoɗon tan ɓuuri wasde heɗade haala ka ɓuuri wadde important appel aji ɗi jaabi taw ɗo noon son jiiɗi ko quartier général tan wiyete quartier Fouta ha weera Didier a heeɗima yero ko haali ko e jaalal ko haali ko annene holto jaltirta aɗa andi koɓe kaari ko ƴiyal kadi mboɗo sikki bonnoɗo sakkude so tawi ɗeɗɗi joomum heewi ko mayde ne tawno kamɓe ɓen wiyoɓe wonɓe sukaɓe hannde ɓe daraki ko kamɓe goni ɓe daraki haala momeraki kadi gueɗal gongal ɗimmal ngal leñol ngol heewi ko miñoɓe wurɓe woyoɓe mayɓe ɓam to foɗɓe sunare eywa ko heddi ko noon koko yo faccir ɗon faccir ceerno faccir o wima yacciɗo faccir eyyi so tawi wiyama leñol heewi ko miñoɓe wurɓe woyoɓe mayɓe ɓam to foɗɓe sunare hande sanga ne jaalal leñol dari e jallugol cagatagal mum ene gollo golle tiɗɗe paayo dilɗe woni ko ngara mbaɗa encouragé jaalal kono wonata koye miñde jaalal ngelɗo ene heewi haala ngelɗo yiɗi ko tinede ngelɗo yiɗi ko andede ngelɗo yiɗi ko nanede ngelɗo yiɗi ko bes taw noon wona ɗum ɗumini jaalal ko waale becce mum ko wona ɗum ɗon oɗo yer aussi la même chose anne aussi la même chose so tawi noon yeehi ha jaalal suuɗima leppi leydi sanga nde goski mum ƴettata e ha joni leydi ene feere ene nanne hen ndeysan an biyannoɗo noon ko an daroyo ndeysan oɗo so wurino eɗen leñol ngol tawno ko ɓuuri ɗo anani o so wurino tawno ko leñol ngol ɓuuri ɗo wallahi ko neɗɗo darino ɗo o lomto tijani won ɗo o lomto kaare kaari won ɗo o lomto kaare kaari won ɗo hankanti aɗani woyamo e nder sunare kono noon ɗo gonɗa ɗo ko goyatama ko bojjiɗi haaɗi tan ko yiita e yettaki ɓernde aɗa ƴeewa holne mbaɗirta feere ha mbawa darade e place mo darino kono wiijeyi wona fotay ɗumimere wona lomto bafal so wona so tawi asli mum ko basal machallah ne tawno neɗɗo ne wawi jogade gandal anani tawa hattano ala ɗon himmiromo ala ɗon fimde nde ala ɗon neɗɗo ne wawi wasa jogade gandal tawno jogui pinal ne tawno ko gandal e pinal yadata kono sa joguima gandal a ala pinal firti wonde tigreji ka yumi kona yumtirani anani ko ɗum woni ɗon ay neɗɗo jogui ko daawe e nder gurdam mum neɗɗo jogui ko daawe e nder gurdam mum ayinde neɗɗo jibinade ko tiggu wiyete so wimo tiggu o wona cukalel so wimo cukalel o wona kurkel so wimo kurkel e gantumo tigui rigui o wona sagata so wimo e sagata o wona nayejo so wimo e nayejo o wona wanantere wuri ko dalima so hani garano yawmo wuuri ɗum tagui noon gendi en ko goto wi so tawi neɗɗo yiyantama o hundade hoore makko nan ɗiɗi o so waɗani ko ponmi wadde ko holno mbaɗani so waɗani mbawde hol mbaɗa noon sa faami wonɗo kongol paama arde ardade aduna arde ardade ɗum aduna sabu ko nafa yetti gurɗo ko nafa wayata mayɗo ko nafa yonata niɗo kono so neɗɗo nafata ko kañum e damol poti ɗon minen en jaalalen tigui rigui ha e joyi wurde mbiyaɓe yara en min mbi nden hay dammol ɓuuri mon e tawno dammol so hammini ay sere ñaame ko neɗɗo ñamiraka yattaki so ala mo kono ko golle balle ala goɗɗum gollum ɗon ko heddi ko noon leñol ngol ene foti ƴeƴ ene foti finde ne tawno hannde wona kala tan invité ɗo dari ene haala est ce que machallah fa tabarakallah vous êtes des réflecteurs ala wona ɗum renndo ngol sohli ko sagataɓe yarlitiiɓe alɗuɓe wakkiliiɓe e jannguɓe sirñiniiɓe ɗum woni ko renndo ngol sohli eyyi ko heddi ko noon minen min ceeɗana ane woni probléme o sa yi wiyama min janggani tan ni min mbayi sikkire wonde ko emina tetta ko woɗɓe jeego ala ko kamɓe woni ɓe tettaɗe koɓe jeego minen hannde wona chaque information gaɗɗo ɓe jalta hen ala minen min keewi yettude tan ko sangane leñol ngol joofa sangane leñol ngol tigui rigui ha joni ɗawa hakke mum nden min jaltata kono ko heddi ko yo haaji amen bon e ko heddi ko ne tawno min mbawa ƴettidde foof il faut yimɓeɓe paama ɗum ɗon weddi ko noon so tawi poɗɗo haalde haalani on mo fotani haalde o so yi wonde tigui rigui ha joni ko reɓata ko so naati e nder leñol ngol ene wawi gollu ɗum alay saago daro haal ay sinno ala himpit ɗum waɗi noon kewɗen ko rewɓe caggal yimɓe ene mbaɗa muñu ha jejjiti leñol ngol kañum ko intérêt poche yumen woni hen kono en ngala tigui rigui darinoɓe ne tawno darinoɓe nden ɓe yimɓe ne gandi ɗumen wonnoɓe guila ɗum fawi aɗa mbi yimɓinde jime aɗa wone
mboɗo heɗima de eyi ha joni banggue mo heedi on ene bloqué seeɗa ko halata ko hunde wonde fayida ko hunde eyyi mboɗo heeɗima ha joni hunde ne waɗi bloqué wallahi ko beelemma mawɗo joguiɗen hande hettade e weltade e weltanade hono ɓeɗo sukaɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni ko connexion o tan ne manque toon seeɗa kono sikki ala ko maɓe gar joni so allahu o jaaɓi yimɓe jewtuda e maɓɓe sibu connexion o so tawi o yeehi tan ene adda hen caɗele so waɗi satiré no fewi ha joni bandiraɓe ɗon ñaago yafuya ko connexion o wanno satiré seeɗa kono noon ene wayno ɓe garti sikki ala ko connexion o won toon to mato dilli seeɗa nawi heddiɓe kono sikki ala ma en dutto e bandiraɓe joni est-ce qu'on a connexion mawde caɗele ala si min mi ala eyyi continue ko connexion Karara wanno caɗele continue mboɗo heeɗima continue eyyi mbimi Karara eyyi mbimi Karara yuɓɓinde berte ɗe yuɓɓinde jimi ɗe ene mbaɗi fayida ɓeydude wittoji ɗi ne waɗi fayida kono noon ɓuri wadde fayida ko darade darde ha leñol ngol hujjaji mum jolte nde tawno fodde rokkerake tetra fodde sowona ganduɗo fodde waɗa fodde nde fotiri fodde ni ha timma hande moni kala ene tetta fodde mum moni kala ene teɗano ko jeyi ko tetta fodde mum ha para tigui rigui ha joni tetta fodde ma an hoore ma so tawi a daraki ɗum woni caɗele ɗe hande noon en donkani wittuɓe en donkani anduɓe en donkani tigui rigui wilɓe kono donkuɗen ko ñiɓɓe takke mumen e leydi beele yo leñol ngol heɓ haqqe mum hujjaji mum jolte eyyi ɗum woni caɗele ɗe kono mbiɗen komin mbaɗata ko min natani e journalisme il faut yimɓe ganda ɗum par ce que wona damen amen eyyi kono noon so tawi wonno leñol ngol memama so min ni komin foti haalde min kalat ne tawno koye leydi hemin jee machallah soɗon jiiɗi yewtere nde weela jafuɗon est ce que écouteur uji mon ɗi oɗon mbawi ittude par ce que wol waɗa réclamé ene saaƴa seeɗa tan kettoɗon kaalon micro ji mon ɗi tan mbaɗɗum débracé téléphone ngaji mon he mara haala ka ɓeydo labtude ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓaɗa ɗon par ce que kalten ɗo ko en naate bunde yewtere nde Abdoussalam a heeɗima dijje ko waɗi faccire ko yidde hande ɗamgal men enen ɓiɓɓe fuutankoɓe kalanmi wonko kulnomi kono noon mboɗo jogui beelemma pour wawde dj so tawi a haalani waɗ écouteur ma o keɗɗoɗa so tawi aɗa haala guitta pour yimɓe mbawa nande sa haalani waɗ écouteur ma o so tawi aɗa ƴettoya parole guittamo pour yimɓe mbawa heɗade anani de eyyi ala an no moƴƴi an ko Dakar gonɗa kanko Fouta hokkama ɗum kanko Fouta woni joni noon jinmi wiide Abdoussalam wonko jiimi min nene en tant que mi wiyata ken journaliste ji kono noon wonko kedanɗen e ɗemgal pulagu wonko jiɗɗen pulagu ɓeydo minne wonko jiimi ene ɗeɓi hamnademi seeɗa neɗɗo noon kala ko hamnima daña woytagu hanki pulagu daraniɓe pulagu yoltuɓe hujjaji pulagu darotoɓene ene kaala ɓiɓɓe pulagu hande mi yi ɗemgal pular oɗo covid 19 baɗaɗo so wona ɓiɓɓe pulanko ɓiɓɓe fulɓe nenti mbaɗi publicité e ɗemgal mumen l'état o hande waɗani poussé en jii ardiɓe ɗum haaloɓe ɗum wonɓe ɗum joguiɓe ɗum ko ɓiɓɓe fulɓe président Macky Sall so waɗi invité ko wayno ɗemɗe ɗe fof ne kaale toon ɗemɗe fulɓe kaaletake kadi wattake traduire ɗiɓɓe fulɓe holno jiiruɗon ko e men woni walla génération mo mbiyeten ko mawɓe ɓe puusade sukaɓeɓe ha kollira mbawa ittude ko woni ko Abdoussalam ko an tottaɓe ngol konngol aɗa andi ina ɓuuri hulɓinade e aduna gueɗel gotel a waɗata a accata waɗoɓe mbaɗa so aɗa niŋa deƴƴata ko hunde hulɓinide haɗnide sattude kadi ñawde nde tawno won dariɓe ene noddito hunde won fuɗɗiɓe famde koɓe nodditto ko wona gonga e muɗumen joni noon mo jogarani yaade so yiɗi jaho ɓerde muɗum huɓɓat an kalɗa ko covid o yaawi woto gareno covid o mbeɗa yiɗi gareno covid o kono woni yeru mu dokkanmi tan eɗen mbawi jokkude covid kono mi dokka mon yeru caggal bisimilla ma nde caɗele mbaɗi ko ɓooyani diwan Fouta
on jiyani de pomuji taji nyawbe ne taccinire lengeji ambulance ara ha do daro wiye wawa tacci wonta ko mamayde ummoto daro ani allo ambulance wuri jodide balde sappo joy walla lewru forage min ene boni ina jara e barka ina jarda e bandi e pucci holto jayandi yanko fulbe ngoni e won sa joni so yero gise yehi jetti dum wadi e block mudum internet wi aha o woni habo play wiye o woni habo mawdu ley c'est pas ça o yaltini ko teleji di jabani yalti e njiido Fouta dañi cadele musde e nder ndedo hitande 2019 mais njiden ko yimbe teleji nin do nder Sénégal mbay kono tinani bon won problème baddo Fouta kama affaire o adda e réseaux sociaux ha réseaux sociaux yidum ha affaire o hersini e mawdu ley do hersini e jagorbe hersini e journaliste dibe ndoy dum wadde reprendre tay dum dañi pendant 25 jours be nawi dum e teleji donc on moment hodo journaliste yagal mabbe bodo rewi hodo jayandi yan kagal mabbe rewi bela ko dum neddo jangat sesti c'est une question bela ko dum woni formation journaliste bodo hedima informé bodo hedima kat info allo bodo hedima fola bodo hedima de kalta hono wadi fayide allo ora développé da sede nana kono ko minen nanano ora nanamo min wara mbor nanamo bismillah ma continue fo mbor nan ma do fewi allo eya ha joni bandiraɓe maw ƴettu konngol ngol ko ɓoyata joni ma warta min ko ɓoyani ko eɗen ñagui yafuya mboɗo ñagui yafuya seeɗa connexion o ne ɗeɓi lelde seeɗa ha joni connexion o ne ɗeɓi lelde seeɗa kono noon mo ƴettit o ƴetta ela connexion ma ko rodi gonde teddi ala rodi mo jala rodi mo yero connexion ma ko rodi gonde teddi jala e yero on yara ala wono ko remonto yara o bedda ha korte yara o bedda ey Abdou Salam continue Abdou Salam joni noon nde on ɗon saaha waɗi nde teleji gonɗi leydi ndi ina ngullana mbar yimɓe gulaali holtoɗi gonna wallahi nde yimɓe goni nde e nder Fouta hakkude Wourossogui arandemo jum ummade jum Richard Toll Saint-Louis malatuji ne mbaɗe évacué every time every day jamma e ñalawma malade ñawɗo itte jum fotanawede Saint-Louis maya hakkude Rosso be e Richard Toll wonta kama hôpital o rutto on ɗon moma holɗo jaadiyankoɓe men gonno ndeysa wuurɓe ɓe hannde e nder waalo nder kolaɗe ɗe ɓe ngannduɗaa ɓe so tawii toɓiiɓe jaltata mbele jañanko fuɗ ɓe mbaawa yaade haa toon tawa nelaaka de ɓe njaha toon ɓe ƴetta caméra ji maɓɓe filma ɓe ƴetta yimɓe ɓe ƴetta élément ji ɓe ngadda ɓe paw on ɗon moment holto ɓe ngonno mais on probléme rewi men haa yetti covid 19 o covid 19 oɗo garɗo ko caɗeele ɗeyte tan toujours ɓe ngonata koye mawdude ayi refi so woni e ɓanndu so tawii safraaka wonata koye memde terɗe fof so ɓooyi joomum maayi to refi o fuɗɗima noon saframa ene gasa o yalta neɗɗo o waɗi firterde keddiɗe ɗe daña sens ɗe ndaɗa wadde en daɗana e caɗele bannoɗe ɓooyani ha fuutankoɓe keeɓi caɗele tileji ɗi cari ɗum hollirde mais ko ɗum woni effectivement covid o ha joni en mbawata humpiteɗe mami sittinno ɗo hunde noon il n'est pas question hanti ko yimɓe ena mbaɗa haqqillaji mbiyen ko oɗo woni journaliste walla wona oɗon journaliste par ce que joni kabaru ɓurɗo yiɗede o rokkatma ɗum comme wona journaliste rokkatma ɗum ko quelqu'un qui n'est pas formé quelqu'un qui n'a daña licence yaade école journalisme on rokkatma kabaru mo cohluɗa gulɗo jaw tawa ko gongo mo hay goto ittata digole ha hen nani télé ene jooɗi yiyata gueɗel keddigel ngel téléji ɗi koye men joni support muɗumen walla mo wi source téléji men ɗi joni ɓuuri ko hen hewde Facebook ɓe ƴeewat joni ko situɗi ɗi par ce que situɗi ɗi ɓuuri ɓe yaadi ballade population Facebook uji ɓuuri ballade population information waɗa tak neɗɗo warama ɗa walla fiyama ɗa imam jaggama ɗa warama ɗa waɗa kolle e réseaux sociaux télé ɗi mbaɗa ɗum référence an yero a yii kumi yi an a yii an parade on ɗon moment holɗo valeur journalisme woni gueɗel keddigel ngel rokkete yero ha joni leydi Sénégal fait partie des pays ɗi ganduɗa ɗi journaliste uji ɓurɗi waɗede compris aduna ɗo e Sénégal ɗo a hawrata e neɗɗo
mbo waɗani formation journalisme no waɗa corrompi ko baɗɗo formation journaliste waɗa e corrompi est ce que aɗa andi émission ngal nin ɗo mbaɗe télé ɗi radio ɗi a waɗat kalis a waɗani kalis a invité aɗa waɗe attaque joni yera yalta e télé goto waɗma attaque entrara jiiɗa yoftade joni ɗo ɗum woni ɗo tan information goɗɗo jaw nodɗa journaliste taw waɗina kala invité mum ha pari nannuma ɗon wi invité mum on noon rokkanmi ƴetta oɗo après mum ƴettum taw an ñaaguiɗa ɗo yo wanmo invité wonko curnuɗa ɗo selli woni ɗum ɗon hoɗo valeur journalisme woni en jiiɗo Madiambal Diagne en jiiɗo Abdoulatif Coulibaly en en jiiɗo Souleymane Jules Diop en gonnoɗo Canada ne ƴetto Abdoulaye Wade Macky Sall laami addi ɗum waɗi ɗum seer muɗum mbere ƴettotoɗo ɗi yimɓe mbere on bon citoyen mbere ko citoyen modèle nde artira autota poste ala fof ko noma ko ɗo yiiɗi kalis o hay goto ngo natti yiidema pourtant ɓeɗo fof koye préso gonno en jiiɗo pap Gandia en Pape Alé Niang en ala fof attaque uji mbaɗata hakkita ɓeɗo est ce que journaliste uji ko yeru tan dokkami donc wadde min quelqu'un comme Yero Guissé rokkami kabaru taw ombo gonɗi ombo laaɓi min haajam ala e mbere ko journaliste walla wona journaliste l' essentiel ko totti kam kabaru o gonga ombo laaɓi c'est simple comme bonjour eɗen keddigel ngel ɗo konguɗi ɓe jogui wiide ɓeɗo ko journaliste uji walla gona il faut ɓe mbawa andu so tawi mbabba fondama e puccu ngu jaasi puccu kañum ɗaɗat mbabba ay ɗo ɗo gonɗen mami haalama secret goto min yii ɗum mataw ko gandal tanam won jeeɓowo men yiiɗa yen gandu nani yeeɓe men est ce que aɗa andi ɗum site ma internet won mbaɗa ɗum suivre jamma e ñalawma yiiɗa ande min waɗa suivre site Yero Guissé walla site Karara et pourtant toon ƴettata ko ɓuuri ɗum ko wel et pourtant so wonti ine nodde médiaji walla no nafa médiaji nafa waytana médiaji mawɗi kono no anni kono kañum omo anni on ɗon mama min ko cohlimi ko média mawɗo wawa kam ɗum ɗo sabu ɗo hannde critique uji batteɗi ɗi nder caɗele gonɗe hannde nder Sénégal probléme coronavirus o kala ɗa probléme waɗi yaltinta ɗum ko site uji gonɗi internet o kono téléji mawɗi ɗin tan wonno ko total kalis sayid min ɗo ɗin nde pourtant site uji keɓani kalis mais hannde kamɓe woni population kamɓe goni hannde voix du peuple holko waɗede formation holko nafata holko ɗum nafi mais haalani pour wadde critiquer hay goto mais kanim koko jimi j'ai vu des journalistes sont corrompus e ɓen ɗo ko politique mbaɗata mbaɗi encaisse des milliards nan jooɗi hene mbaɗa défendre mawɗo leydi donc gueɗel gotel ka nanmani Yero c'est en Karara sen garti e covid 19 o wona journaliste uji mbaɗi men ɗum encore une fois ko Macky Sall waɗi men ɗum joguiɗen ko président complexé mo ganduɗa gubbirete sa gubbima ɗum o dogat en tant que un président de la république dogowo ko kañum saabu o waɗata hunde tan galle seeɗaɓe mbaɗa o tan o itta o waɗa hunde yete jarɗi mbaɗa o itta et pourtant départ makko wona noon wano o fuɗɗi ko puɗɗugol mbaroji mais actuellement min jogoranami ɗo jogori yettorade ceɗɗo kulɗoreedu mbimi ceɗɗo kulɗoreedu bon mi arta seeɗa aɗa ɓe sa ƴeewi mi tellin noon konngol sa ƴeewi joni hannde ɗo ɗo jaaretɗen ɗo président leydi Sénégal dosɗe leydi Sénégal dosɗe woni constitution kuulal goo ngal kippitta e constitution haalantama ɗon ko haala diine haala o ko gorko o ko debbo citoyenneté goto fe totta gueɗal muɗum so yawti ɗon addanma hen wima république oɗo ko république du Sénégal ɗemgal maɓɓe kutortogal ko français ngal jogui ko république du Sénégal jogui ko ɗemɗe jeegom guelliyankoje président andi ɗum c'est lui le premier personne mo ganduɗa kañum adi ñaayde kuuɗe ɗe joni noon so président ñaayi kuuɗe e leydi Sénégal aɗani kay ministre ñaayi kuuɗe ko haaletake e président ñaayi kuuɗe ministre muɗum ñaayi kuuɗe jogui communication muɗum ñaayi kuuɗe hayno ɓe mbaɗirtini convoqué journaliste uji so tawi programme waɗa présidence allo mboɗo heeɗima eyyi ha joni bandiraɓe de ko ɗo gonɗen radio Sadel FM walla mbiyen Des TV konngol ngol neɗɗo fo ɗo e dowla mboɗo heeɗima mbimi caɗele ɗe keɓɗen e coronavirus oɗo ha en kabre mboɗo heeɗima allo bandiraɓe musidɓe tedduɓe de jaffuɗon ha joni ɗemgal men leydi o kañum waɗata ko woni ko ɗo fof goɗɗo waɗani ɗum kañum goto waɗi machallah haalama waɗi fayida DJ holto keɗɗa nam
goɗumi ga ko ɓe beddi hen ko holko mbawɗa ɓeydude hen eko kalmi ko eko namɗa ena wayno kala ko fonno haalede toni gayni sen belama mbiyen ne tawno jaalal ko waɗi o développé ko tan yoni maayo sen belama mbiyen ne tawno aussi hunde so tawi aɗa dilla hen andan ɗum eyyi so tawi a andana eko dillata ko tan sa renaki aɗa wawi nadde ceehol kono noon aɗa andi haala so tawi reggima tan kala keɗiɗo ene andi ɗum ɗo ko haala reggi so tawi haala séri selli noon e nder oɗon tuma kala keɗiɗo ene andi ɗum ɗo kam ko haala hoccindaka kono wona haala rewka lawol eywa gueɗal gongal ɗimmal ngal hande kono wini tan ne tawno mi haalino kongol ngol nane so tawi tigui rigui on mo gandanɗa hoorema rendo ngo ko on fuɗɗi on mo gandanɗa hoorema cuɓiɗo wonde journaliste o fotani jabde waɗede trompé ɗum noon ene heewi hande sa ƴeewi par exemple journaliste ji do e ponno darade ɗo fof ko activiste uji ɗi kañumen daari ɗon mi anda saɗa faami ɗum ɗon hande sa ƴeewi par exemple hande woni salotoɓe ɓe ko Karim Xurum Hakke en salotoɓe ɓe ko Guy Marius Sagna en salotoɓe ɓe ko woɓɓe ɓe gandanɗa hoorema waɓe ne ɓeɗo mbayni ko ɓen woni salotoɓe te ko ɓen woni jalgueteɓe ene nanne e prison ngaji ɗi kono noon gueɗel gotel mami haalane so tawi en gatti ga hen ɗo banggue covid 19 o aɗa andi mami haalane so goo boni limore ayima goo so boni limore ayima enen lamɓe men ko laamaɓe kutatoɗa tigui rigui lamɗo ma noon kono lamɗo ma yi lamɗo mum nde wonno kutatoɗa lamɗo ma kadi gueɗal gongal ɗimmal ngal eɗen gandi kono wiye gacce diwani wonde lamɗo leydi darowo wiye wonde aha min de mi udditi ɗum ɗo mi udditi ɗum ɗo mi udditi ɗum ɗo yimɓe ɓe gandanɗa hoorema wonɓe e nder leydi ɗi paama wonde ɗum ɗo ko ummi e lamɗo leydi ko so tawi leydi ndi waɗi ɗum moƴƴata jomumen mbiya kañumen nono minen min udditani ɗon ko échec ɗon ko échec gueɗal gongal ɗimmal ngal hande soɓe pelliti wonde eɓe mbiya eɓe mbaɗa olof langue national woni ɗemngal tigui rigui ha joni ngal ɓe mbawata haalde ɗo heɓe nder leydi yooɓe kalan yimɓe ɓe mbinda ɗum e dosɗe leydi ndi yimɓe ganda ande kam ɗum ɗo kam exactement ko ɗum ko woodi kono so tawi ɓe mbaɗani hono noon eɓe lutti wonnode min somi wiyama tan ɓe mbiya wonde e guila dawaɗo ko ɗum woni par ce que Senghor ko ɗum woni ko haalanno Abdou Diouf ko ɗum woni ko haalanno Abdoulaye Wade ko ɗum woni ko haalanno Macky so ari ko hen abbito non non min cikkannomi no Macky ari nde so ari so tawi ɗo henno ko gandanɗa hoorema rewani lawol eɗen gandi toɓɓaki tigui rigui ha joni dosɗe leydi ndi itta ɗum ha laaɓa cat nde tawno ko ɗum wonno fandare makko ko ɗum wonno ko haalde yimɓe kono so tawi o ari o jokkima e ko ɓeɗon jokkino ko firti wonde ko 6 nde kañum woni 9 sa junniri 6 wontata ko 9 sa junniri 9 wontata ko 6 machallah gueɗal gongal ɗimmal ngal hande so tawi eɓe jiiɗi so tawi eɓe jiiɗi min deƴƴa ɓe mbaɗat ko foti wonde ko nde tawno minen koye nder leydi he min jeeya kadi aussi moni kala kono fiya ndu umata so tawi hande ɗum waɗi olof nana haala e nder oɗon tuma woodi dari ɓe wi wonde hay ɗo henna tigui rigui nder Sénégal fodde 99 piccal 99 foof ene nana ɗemngal olof fenade ko ɗon fuɗɗi te nde ɗon fenade ko président de la république go rokkiɓeɓe kaala ɗum ɗon anani ne tawno ceerno haɓe rek taw gadduɗo haare mayaji a faami ɗum ɗon foof hande so tawi ene ƴeewe puppuɗi ɗi walla nehade mum yummare walla nehade mum babare nde foof ummi ko toon to gandanɗa hoorema woni paale woni ɗo mawɗo leydi woni to ko ɗon woni ɗo ummi eywa kono min noon hande ɗo ɗo gonmiɗo hen walla ɗo ɗo gonir ni no gonirɗen ɗe ni hen hande so tawi wonde ɗum ɗon waɗi en gacci haalaka ma woɗ mo gandanɗa hoorema kañum anda dosɗe leydi ndi anda ko foti yaade e nder leydi ndi abbito e ko haala ko tawa noon hujjaji mum nana joola e anda ɗum waɗi noon ko ma yimɓeɓe daro kaalane ɓe pirene ɓe paccirene ɗo joni jaalal par exemple no haali haalaka nde hewɓe gandi hen ko gandano minne aussi la même chose o ene yero hen la même chose sa yi joni won wiyoɓe wonde tinno jaalal wattu discours président de la république o e ɗemngal men niniwal ngal ne tawno eɗen jogui jinnaɓe nani ga hen ene foti andude ganda won wiyoɓe mi noon min la même chose kadi yara wasana won wiyoɓe ɗum noon wadde noon ko ɗum fitti wonde exactement hande ɗo ɗo gonɗen ɗo henna e nder oɗon tuma ɗemngal men nanaya ne ɗemɗe goɗɗe waaɗe nde ɗemngal men yeɓɓirte ni kono wona wiide eɗen paɗa ha ɓeɗon mbaɗa révolté ne mbaɗen révolté holto haqqe haqilantagal men ngal woni ɗum so tawi ɗuma neɗɗo haala an ne kalake ɗum c'est pas la peine
a haala ko poɗɗa haalde ko nde tawno an koye nder leydi he jeeɗa ɗum noon so tawi wonde min darima min kaali ɗum wiya wonde komin yoɓani hol jaɓɓe min yoɓi min ko président de la république walla ko yaadiɓe mum bandiraɓe musidɓe sonno emin yoɓetono min de ko hooram gande mi sonno mboɗo yoɓetono élection ngaji ɗiɗo ɓendude ala fof mo wayɗanimi junngol torimi ar no goloɗo e mum jusqu'à preuve du contraire e ɗo réunion ji nan ɗo mbaɗe batte ko nder commune aji emin mbaɗe convoqué koɗo min jahata sabu ɗum somin jeehi wiyete wonde komin boniri mawɓe needi ko accire ɗon ɓenno ko ɗum min jaɓata ɗum ɗon ɗum noon wonde woto yimɓeɓe mbi min fotani haalde komin kaalata ko walla min woni ko yiiɗade beus walla komin yoɓeteɓe non ko komin foti haalde ko ɗon komin kaalata te kadi aussi ɓeɓe wiyoɓe wonde ɓeɗo nana kaala ko gandanɗa hoore ma mbaɗa yimɓe maîtrisé yoɓe paam ko kamɓe dokkata min ha joni kono wiye sembe ko kamɓe dokkata min hattan ko kamɓe dokkata min ha joni haqqe haqqilantagal ko kamɓe dokkata min witto wawde wadde komin mbaɗanno ko ɗon ɗomin darino ɗo hande so tawi ɓurani tidde ɓurani ñibde min jattitta hen caggal hay saaha goto ɗum il faut yimɓe paama ɗum ɗon hande noon enen Fouta so tawi wonde président wino ko ɓinguel morowo moroto ko caggal julde walla moroto ko ñande julde enen kam so tawi ken fonnoɓe morade en kayiti morade en cancima en ngala ko nguƴƴen tigui rigui ha joni e nder cukalel men fof ɓuuri en pembima cukalel men fof ɓuuri hande ɗo gonɗen ɗo en pembima ko heddi ko noon ɗo gonɗen ɗo e ñallal hande ngal gonɗen ngal eɗen gandi wawata yottude hujjaji ɗi tan ko ɓen darotoɓe ene kaala ene mbiya wonde ko kañumen goni les intellectuels ko kañumen goni jangguɓe kañumen goni finde kañumen goni famde ko kañumen goni anduɓe ko aduna o yahata ko kamɓe foti darade darde nde ɓe foti wawde darade nde kono hande ko kamɓe goni militant ji ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni ministre uji walla les hommes politique wonɓe gaari ɓe kamɓe ndewata caggal mumen ɓen ne mbaɗa ɓe divisé e ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kamɓe jangguiɗi ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kamɓe jiiɗi ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kamɓe jokkodiri ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kamɓe jokkodiri peeye ɓen ɓe gandanɗa hoore ma so tawi ha joni goto e nder galle maɓɓe lori ko kamɓe daroto nde ɗon darde wawde tigui rigui ha joni wadde solidarité poɗɗo wonde ɗon so tawi noon wiyama gaare so tawi noon wiyama gaare ha hen métinaji ko enen so tawi wiyama gaare ha tertoyɗen ko enen so tawi wiyama gaare ha berrodiren kaaƴe ko enen so tawi wiyama gaare ha gotoyen ko enen so tawi wiyama gaare ha tembinen politicien ji ko enen bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe so tawi jomumen keɓɓi ko jiɗi hebde ko pettalano gar rewande jejjiri tigui rigui ha joni ko oɗon mbaɗi feere ha keɓɓi ko poti hebde ko caggal Allah e nelaɗo muɗum machallah onon ne wadde oɗon poti ƴaƴde andude wonde hande Fouta ko yonto mum foti wawde darade darde fawidinde gam wawde yoltande ɗum hujjaji mum nde tawɗo mboɗo weyide weli mawɗo métti mawɗo ko ƴeeŋowo weli suka métti suka ko jolowo ina ɓoyna mawɗo e nder diƴƴetal waside sukaɓe jona walla sukaɓe ɓe kooli sukaɓe ɓe noon yoɓe paam hande ko kamɓe goni sagataɓe cagatagal ngal koko gasta ha laaɓɗo cat kono sanga noɓe gona e jallugol cagatagal maɓɓe ngal yoɓe gollu ko tiiɗi ko yuɓɓi ko yuuti ko fayodini ɓe mbawa gollude hay batte noon en tant que jaggodiral ngal jokkodiral ngal jiɗodiral ngal jewtodiral ngal guittodiral kumpa ngal ala go noon wawa wonde leñol kono ne wawi wonde jikke leñol kono goto wawa wiide wonde ene darano leñol ngol gam wawde yoltande leñol ngol hujjaji mum taw jaggodirani junggo e on mo gandanɗa hoore ma mo rendi nde ɗon darde ene yiiɗi darade ne daro reeɗi eyi Didier eyyi haalama waɗi fayida machallah sikke ala oɗon gandi goto moon so haali tan sa renaki aɗa ɗeɓe wiide tan émission o yo haɗɗo eyi yaro no foti yero annene alɓeyde bisimilla ma yero o natani nambal ngal omo wayata ko haalande fof musidɗo ko haalande fof ɓe kaali so arti tan hunde e gueɗel gotel mani hunde e gueɗel gotel musidɗo Didier haali ɗum hande enen fof hande ken citoyen Sénégal naaɓe enen fof hande moɗon fof ne jogui carte d'entrée Sénégal ne waɗi ko haali nane e namdal ma ko fate kabaruji musidɗo hande enen fof on a droit à l'information enen poti jogade information so tawi darnaɓe kaali wolof furankoɓe ɓe poti andude holko haala e wolof ko firtane ɗum e ɗemgal men pulaar sa yii ɗum woɗani hecciraɓe ɗe canki e émission ma ñanden a invité ɗo ha melli mi namdimoɓe ngal ɗon namdal mbiɓe hande holko woni hande darde meɗen enen vraiment wonɓe e banggue oɗon kala ko haala e jolfe mbawen habrude ɗum e han pulaar hay so tawi
pula e meɗen mboɗo sikki aussi holko jallale leño haali avant covid 19 o ene ara avant covid 19 o kene ara enen nganndi hade enen Fouta enen keeɗi caggal e banque information communication holko waɗata Fouta des marche min ko sakkiri ko tan mi holliri seppo wannongo département de Matam e village de Sinthioumbal seppo ngo 4 sites internet mbaɗi ɗum reprendre Seneweb Dakar Actu Leral e wonde Presse Afrique ɓe gitti ɗum koye site am internet wiidema tan kamɓe koymaɓe ɓe ngala joriniɓe e Fouta pour dokkaɓe information ngaji Fouta ɗum noon fo wawi wonde journaliste wasa wonde journaliste hande abba l'information est libre information hande ko libre hunde ne wawi kewde légal moɗon filma ɗum kora ɗum kolla mbiya ɗum kewi c' est à dire wona journaliste tan foti rokkude information exact hande no mbimaɓe nani réseaux sociaux ji ngari réseaux sociaux ji information ngaji leerɗi taw ɗi ngala ñijjeddi ene dokke réseaux sociaux ji mais haali ɗum ñande c' est vrai que ne waɗi fake news ne waɗi information ganduɗa ɗi godani kono aɗa wawi ƴeftude information goɗɗo ƴefta photo ƴefta vidéo mbiya ɗum ɗo kewi o haali nane minen enen appo en mbaɗi sappo en 2016 2018 sa ƴeewi hol arnoɓe toon ene pilma ɓe ɓuuli yaltinde télé par ce que mi wiyama hoto yaltinde télé mino komin yaltinde site internet ɓe mbi pourquoi ene yalte site internet mbimi ala ɗum kay ala ko mbawi hen ko foti yaltude e site internet ko ɗum noon koko yaltata heddoto noon ko joguiɗo télé o yooɓe wasa yaltinde walla wiya vraiment wawa yaltinde kono minen kam so tawi hunde waɗi Fouta komi yaltinoɓe ko widema tan hannde enen poti tinnade hannde droit à l' information surtout enen Fuurankoɓe d' accord yima ganda hannde kadi enen poti heɓde woten information ngaji ganda koddiɓe meɗen mbawa heɓde ɗiɗon information ngaji quoi d' accord eyi yero on beltanama ha joni eɗen jogui noon ɗo publicité ji gonnoɗi sponsor radio ngo e émission o kono noon mi wawata wadde publicité ji ɗi dañino ɗo goɗɗi ko fate nawoɓe bagasuji ko wayno yeeyoɓe masque ji pour julde nde franchement heewi par ce que heddi tan ko semaine goto kala noon jiɗɗo ko fate galle walla terrain ko fate jiɗɗo masque ji walla jiɗɗo comci ko julda walla joguiɓe bagasuji naweteji Sénégal mi wawa wadde ɗo tellement émission o il est riche comme noon goto fo ne wawi wadde jokkodirde men e 07 52 53 22 06 ko heddi ko mi arta e jaalal leñol mami aroyi a yaltinino hello wona a yaltinino deftere kono noon mboɗo yiiɗi ardo hen ko ɓenni ko jiɗmi wiide on a tanka ko onon pawmi guitam ɗe jogdade moon e yakare hol solution mo jogui ɗon hande e ɗemgal pular to jangde mum waylude mbaadi gonka mum holko jogui ɗon hen e miijoji moon e yontande hande nde somi hokki jaalal leñol konngol eyi min feere walla yiyande nde jogiimi walla leƴƴande nde mbawmi addude e namdal ngal namdiɗa fayde e amen min e yero e amadou koum adi fof mi weltanimmomo ngam namde ma ene juɓɓi ene ndewi laawol merci kala de hunde yuɓɓi noon yuɓɓinat ɗum ko juɓɓude neɗɗo yuɓɓani yuɓɓinta hunde sakane yuɓɓo a jarama aydara aɗa andi so tawi en jaɓani moftude fof en jaltata e caɗele anda sa faɗami ko jiɗmi haalde leñol men ha hande yarate koye wukkidde yarate koye añde yarate koye willude yarate koye duncuɗe en dunci guilay kinɗe en dunci galleji ha yetti hande jareɗen koye duncude majjuɓe duncude humpaɓe duncude ɗum nawrata leñol kala no ngol wawi siforade goto fof à chaque fois jaalal so heeɓi tan ene waɗa seeɗa coupure joni ko jaalani allo eyyi mboɗo heeɗima mi jiɗmi wiide kala neɗɗo e nder leñol aɗa jogui hen aɗa jogui hen gueɗal ma aɗa jogui hen darde aɗa jogui hen ballal enen noon kewɗen ko wiide yero guiso wona gando ala kanko waɗata ko anda
wona addoydemo hade omo yiɗi hunde nde hayso wawa wona walludemo wona tontudemo wona ƴeŋindemo wona tindinde wona janginde wona findinde wona famminde wona fottude jomum balla ɗum beela ena wawa ko yiɗi wawde ko kono ala en ndincat mbiyeten ko wawa gueɗel keddigel ngel tubakoɓe wonko ɓuuri tubaka wona ɓurɗo andude ɓuuri yidde ka ɓurɗo yidde sa ɓuuri yidde hunde nde an ɓurani ɗumen ɓurɗo ɗum o andu saabu aɗa anda tawa yiɗa sa yiɗi a anda noon a fooɗes tan gandinɗa saabu ko yidde nde ɓuuri tiid yidde nde waɗat ɗum e ma ka Allah kono gandal ngal ko neɗɗo o waɗat ɗum e ma sa famminama tan paama kono so tawi ko yidde nde aɗa wawi janggude hunde ha ganda ɗum tawa yiɗa gacca jinmi wiide ay tijani an o jangi duuɓi ɗiɗi ha tati o fayti e droit kono batte fof o wattide ko journaliste o woni haɓana leñol mafo ayi wonno ko ɗum o yiɗno ɗum woni yero en ɓeeɗo so tawi ha hande so jaalal ƴetti konngol goɗɗo darototo wi o haalata ko kecci tawa an mbiyowo noon sa weedi e goto o woni Allah sa weede makko aɗani roggi andu hono mbaddata e Allah saabu aɗa andi ko kalɗa ko wona gonga kono noon kaalirta ɗum ko ha majjina haqqillaji yimɓeɓe so tawi ɗiɗo haqqillaji jaltani men karara en dañta ko jiɗɗe jiɗmi wi tan ko yo sukaɓe ɓe daro ayi cumu to taccimade ko ƴiƴam sagataɓe ñippirte a meeɗa yiide don de champ waɗa organisé e Dakar wiya à partir de 60 ans 70 ans yoɓe gar ɓe jaafete don de champ 70 ans ti paw ananta a yaafete cohluɗen ko sembel wuurɓe selluɓe ko ɓen mbawata darade ƴiƴam mumen ñippire cumu basal cumu majjere cumu ɗaweede fodde ɗiɗo cumuji fof ko sagataɓe mbawi ɗum kono noon ko holɓen sagataɓe mi ar sagata ganɗo sagata pinɗo sagata galo e sagata cuusɗo ɓeeɗo sagataɓe nayi mbawi ɓamtude ren sagata ganɗo sagata pinɗo sagata galo e sagata cuusɗo debbo mum gorko mum ko wawi wonde fof hinde nde wawi jeyade fof ça nous intéresse pas ce qui nous intéresse woni ɗo dari ɗo darde nde o dari nde e ko yiɗi waɗande renno ngo gueɗel keɗɗigel ngel kala hande ɓiɗɗo pullo yo waɗe haqqille mum mbeɗa yiɗi leñolam kono noon woto yejjit leydam saabu neɗɗo ko leydi mum e leñol mum sa fewni leñol ma leydi ma fewani a hisata sa fewni leydi ma leñol ma fewani a hisata heddi so tawi a ummima aɗa gollo ina jogui ko poɗɗa ɓurde keñorade ɗo ɓuuri musdi ɗo ko ɗon keñortoɗa so tawi joni wiyama cumu ene ñippe minen anduɓe ko woni cumu wiyete koɗo ɓuuri jappude to yo toon adoroye ko cumu ngu ɓuuri hewde dole to yo toon adoroye kono noon mawɓe ne mbi ala so cumu ngu adoroyama ɓuuri to hewde dole ƴeeweɗo cumu ngu suwa ɗo yotte haaje woto yotto ɗon cengɗiɗɗe fof no jaaha ɗum ɗo noon wawi ɗum ko sagataɓe jiɗmi wiide tan ko leñol wawa yaade ala hangade leñol wawa yaade ala yimɓe fulɓe leñol wawa yaade ala was leñol wawa yaade ala anduɓe e alɗuɓe e lamɓe e yerpeletiɓe ɓeɗo foof ndentata gonna leñol kala hen noon ceyfitaɗa ñalawmuni ne ara ma en cohlu ɗum taw ko enen ceyfitno enen ndiggno te Sénégal noon woni leydi ndi ganduɗa kala ko leñol fulɓe weddi won leñol gotol nen ɗo gol ƴettata ngol gotoro ɗum oɗon gandi ɗum yewiɓe nan toon ɗo e leydi ndi mbima yayame babam fulɓe koɗum nanta pulaar ko fulɓe beddino ɗumen ɓe jeehi leñol ngol gonno jaɓɓi ɗumen rokki ɗumen rewɓe ɓe jibine mbiyen wadde kay haade enen beddino hayso jomum firti jangga e jaam artata e men sernaɓe men yaltuɓe Fouta piri jeeyi yo yimɓeɓe kalon ko takno ɗumen ferde maɗon ganda fergo heewi wadde ko dalilu nelaɗo holko feri ɗum makka nelaɗo adi ferde makka yeehi e coppi nde yimɓe mum dadi ferde makka jeehi ko coppite pourtant dandi ɗumen toon ko Isa yankoɓe woni chrétien en nde ummiti o nde ɓe perti ɓe duttiti kadi e coppi tengo mabɓe tata ɓeɗe ɓe payi ko Madinatul Munawwara holko ferni ɗum o ronku danco jaam baba karen gongo wallahi sernaɓe men ferɓe ɓe ngari e nokkuji ɗi ga jaɓɓa beela ɓe darina jaam ɗo ɓe permoto allo bisimilla allo bisimilla walla baɗɗo assisté pour wawde jokkodirde men allo par ce que o waɗi assisté no fewi pour wawde jokkodirde finalement continue matte ene wayno en mbawani nandirde makko ma en dutto e makko joni so Allahu o jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni tan seeɗa karara jiɗmi wi tan mi yandin konngol ngol jiɗmi wi tan ko woto jaɓɓen willude hay goto woto jaɓen duñde hay goto woto jaɓen seyfidde walla famɗinde hay goto goto foof ɗo woni ɗo ko wawi ko waɗata ko jaɓɓoɗen ɗum gonɗinen konngol so ladde wiyama ena howe ko ñiiwa addata ko wota kawtoɗen ko ɗon doole mum tolni kono ko mettillu walla ñuuño addata ko wota pamɗinen ko ɗon doole mum tolni konngol yeeso ma machallah eyyi ha joni bandiraɓe won gonɗo e ɓoggol ngol sikki ala allo allo
kamɓe wonɓe ɓoggol ngol ha joni de eɓe jiɗi nadde sikka ala koye mabɓe woni ma en ƴeewa jokkodirde e mabɓe kamɓe ne ɓe mbawa addude hen gueɗal mabɓe ɗo gonɗen allo allo no mbaɗɗa e tampere no mbaɗɗa e liggey mawɗum ni mbaɗen tampere barikalla alhamdulillah machallah toon inde nde holto noddata min Demba Diallo noddanmi ko ɗo e Paris projet Demba Diallo to jeyɗa e cuuɗi men Fouta yamin ɓundu ndemiya bogal machallah ɓundu a heeɗima yewtere sukaɓe men ko jewtanta en ko simi timno fewi sowona waɗi fulla waɗi fayida machallah bisimilla ma ko calmini dj dour kanum e dialal kadi gollemoɓe iri jooɗi quoi inanigol machallah machallah ko koɓe jangde no fewi no fewi eɓe nderi ɓerɗi fu hujjaji leñolngol quoi machallah min ñaago Allah tan Allah hokkoroɓe dole machallah Allah mbawa weccinde koɓe dartotoro quoi yo Allah won ballo waaw noon ɗum jalal mbiɗa jogui konngol faade jalal jalal hetto omo jogui konngol faade ma komi keɗiɗomo omo heeɗima min kam waɗi rôle wotere depuis Sénégal fof waɗi kadi woto président de la république Macky Sall nanta ko haɗi waɗi discours e ɗemgal wolof jafoɗa aɗa jogui a waɗi écouteur non mi alano personnel maɓɓe tan quoi eyyi wati haal par ce que ne waɗi saƴe seeɗa donc waɗi discours de wolof ça fait 1 heure du temps walla 10 heures eyyi waɗa ɗum e français waɗa ɗum noon e ɗemgal kolgal d' accord a jarama joni horgo namdal fof ko saabi ɗum en tant que Sénégal wona wolof tan woni ɗum d' accord kadi ɗen gonmin koyen kam dina depuis le début ko e wiya ko jeegoɓe donc nokki so waɗi pulaar e woni annoncé pulaar ma nafa ko heewi ma nafa Sénégal ma nafa ɓiɓɓe leydi wonɓe e nder Afrique wonɓe ɗon par ce que pulaar wona e nder Sénégal ɗon haalata pulaar ƴetta Afrique e Guinée ne haala pulaar ɗo Guinée ne haala pulaar Mauritanie pareil et cetera et cetera d' accord donc vraiment c'est compliqué quoi eyyi jafuɗa wonɓe ɓoggol ngel tan mbaɗa résumé daɓɓo seeɗa pour mbawen heɓtade question ngaji ɗi ok eyyi bandiraɓe en keɗima question makko fayi koye jaalal ha joni ma en dutto e hol goɗɗo e ɓoggol ngol ƴetten ɗiɗo tan sen duttima duttuɗen allo ara salamu aleykum allo karara eyyi sowona dañina oɗo développé ha parane puɗɗa ƴettude appel aji ɗi par ce que sowona ɗum tan jowrde tañi ɗum d' accord d' accord kuppen wadde eyyi jafuɗon gatten e yewtere nde jalal a gaynino ma rutto e question o par ce que en kaalinomo ma en dutto hen e yero eyi aba seeɗa a heeɗima question ko kalnoni ko wono question ke question wonno ko enen sukaɓe wonɓe ɗo ɓe e ɗemgal pulagu ngu hol yakare men eko haalte ɗemgal pulagu o heɓɓitade ɗum e haalde ɗum ɗo foti haalede ɗo haale est ce que nde eɗen batti haqqillaji enen yakare men enen ɓeɗo sukaɓe e ɗum tambitade ɗum eyi abba namdam ma ngal ne waɗi fayida aɗan hikka mi bismanoma e groupe goto WhatsApp mbiyeɗo pillital pulagu America ɓe namdima kam namdal bangal ni ene ɓe mbi hannde enen fulɓe holno poɗɗen hutorade réseaux sociaux ji mbimi hannde ɗum ɗon eɗen poti nanngude ɗum comme no nanngal manngal par ce que hannde ko mbiyeten en ngala ko en ngala de moyen de communication walla mo sigi jalal haali ɗum aɗa wonde Fouta keɗoɗa RTS tawananta en pulaar so tawi hay so heeɗima heen journal pulaar ko actualité Macky Sall tan haalte heen Macky Sall yiyi ga atti ga faati to haalta e actualité men enen pulaar enen fulɓe walla enen fuutankoɓe il faut enen ƴeewen annduɓe meɗen par ce que eɗen jogii hannde annduɓe
no feewi jannguɓe waaɓe wadde des logiciel e pulaar ɗum ɗon holko fuɗɗa waɗede heen sa ƴeewi jooni ene waɗi ko wiyete le clavier pulaar taw aɗa waawi windude ɗum e pulaar taw hay saɗa waɗa envoyé message taw aɗa waawi windude e pulaar taw a windata e français ƴeewen aussi hay so plateforme uji ngannduɗaa mo cikki holko fuɗɗa waɗede eko way noon kono ɓuri hen heewde enen fulɓe en kuutortako ko way noon en ƴewra oɗon technologie holko mbaɗen huutorade heen sa ƴeewi jooni jaaral jooni so tawi jooni o rokki information e page makko Facebook o windata hen ko pulaar so tawi min so tawi min somi ƴefti information o mi wi so tawi mi ƴefti information e jaalal il faut mi waɗa ɗum e pulaar yimɓe mbawa famde kadi sa ƴeewi ko ɓuri wawi windede e pulaar fof ko nden bandiraɓe battata wadde wattire haqqillaji mumen kadi il faut enen kadi ganden enen fulankoɓe hannde eɗen jogui défi goɗɗo défi o woni eɗen poti wadde développé ko mbiyanmi ko kewmiɗe continue fuuta par ce que hadde fuuta hannde ene jogui ko winda ko witta ko jangga ko fuuta ene wonde leñol meɗen ko heewi enen eɗen gacci ɗum caggal walla jaalal haali ɗum nane e ngala journaliste uji vraiment fof ɓe haalde hen somi ƴeewi tan fuuta hannde seeɗaɓe meɗen hannde seeɗaɓe meɗen ƴeftoren ziyaraji meɗen ko exemple tan goto yeeru on ziyara hannde battelo en direct RTS heewani alors ko mbiɗen diine ummi ko fuuta diine ummi ko fuuta so mbi diine jaral haali ɗo nane par ce que hay seeɗaɓe meɗen ummotoɗo fuuta ndiye fuuta jaaha banggue goɗɗo en jii Amadou Bamba banan ɗo ko halpulaar ummi ko fuuta hande heddiɓe hande nan nani limamoulaye gadia limamoulaye nan noon sa ƴeewi heccanki no TFM haali ɗo heccanki so tawi ko TFM wallata invité e haala Cheikh Oumar en haala e wolof enen fulɓe ɓe est ce que eɗen ganduno ɗum e Cheikh Oumar enen fulɓe ɓe est ce que ganduno ngoɗo foro wona foro Cheikh Oumar est ce que eɗen potani jogade hande wittoɓe vraiment waaɓe histoire fof ɓe wittude sa ƴeewi tan eɗen tardi e oɗon banggue surtout banggue média banggue communication minen noon komin mbaɗata ko min mbaɗata tan ko hakke doole amen par ce que sa waɗi créé page Facebook walla sa waɗi créé blog walla site internet ko ɗon tan mbaɗa wadde mboɗo sikki aussi alɗuɓe ɓe mbo sikki o haali ɗum nane Amadou Koumi haali ɗum nane alɗuɓe ɓe ɓe foti nangude hen par ce que hannde so yi fulɓe eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui anduɓe eɗen jogui ganduɓe eɗen jogui suwaɓe dariɓe kono so tawi en ballodiraki hakkude meɗen so tawi hen en battodiraki haqqille hakkude meɗen ala no mbaɗen wadde leñol ngol wata yaade ɗum ko min wima noon donc poɗɗen d' abord wonde solidaire hannde sa ƴeewi hannde journaliste uji pulaar kala to mbaɗa yaade tan ɓuuri hewde kono ɓen ɓe mbawa haalde pulaar so dokkima ha joni yeeru e émission he oustaz Pape An wi ko haal pulaar Pape Cheikh Diallo wi ko haal pulaar Dieynaba Seydou Ba wi ko haal pulaar Bessel Bass wi ko haal pulaar kono kamɓe fof ɓe mbawa pulaar sona Bessel sabi sona Bessel seeɗa donc ɗum noon sa ƴeewi man galle la donc est ce que enen probléme o wona emen woni en fait est ce que wona enen probléme o woni kadi sa yii fulɓe windoɓe pulaar mbiya haɗi ɓeɗo holeɓe kilifaɓe ɓe potani haalde Amadou Koumi en Didier Dou en ko wayno Diallo leñol en ene waɗi probléme il faut kalden gonga il faut kadi teleji ɗi yimɓe jogo hen jewte e pulaar no mbimi nani il faut jogoɗen des moyens de communication tant que en ngala des moyens de communication ɗemgal men wawa yaade par ce que ɗemgal hannde jogui ɗum ko moyen de communication sa ƴeewi hannde yeru guise dabara créé des blocs c'est parce que ene jiiɗi ƴellinde pulaagu au moins somi ƴefti vidéo Cheikh Oumar mi nanmi passé ma yimɓe gandu oɗo vidéo yimɓe fof ne mbawi en poti yebde ɗum walla ɓe mbaɗi sekko fuuta hannde ngoɗo wuuro ala ndiyam yimɓe poti andude ngoɗo wuuro ala ndiyam a faami ɗum noon wawi wonde tan ko jogoɗen moyen de communication to mbawɗen haalde hakkude meɗen taw ko ɗemgal ngal haalten kono ɗum wodani deux suivi ne waɗa hen kono hewani journal pulaar ko deux fois donc min e yiyandam ittata ɗum tan hannde ko alɗuɓe men ɓe dañen alɗuɓe ɗo DJ Dou heewid ni alɗuɓe sirguiniɓe mbawa wadde des plateforme dariɓe eɗen jogui des technicien eɗen jogui des caméraman taw foof ko fulɓe mais il faut kadi jomum fanoro leñol ngol par ce que so tawi a ka pula fanta ka pula wawa waɗande ful donc ine yiyandam ko toon probléme o woni eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui foof kono il faut jaɓen digganade leñol ngol mono foof ƴeewa wawi holko wawi waɗande leñol ngol ko ɗum wata information jaltuɗo wawa yaltinede minen min mbaɗi ɗum reprendre en pulaar heddiɓe mbaɗa reprendre en pulaar donc yimɓe mbawa foof mbawa hebde la même information kono hannde so tawi tan ko RTS ko ma haala yimɓe gadda journal RTS ko 10 minutes a wawi wiide ko key foot woto haala kalata tan ko Macky Sall waɗi ko gouvernement waɗi
d'accord yero mi weltanimama jaafuɗon franchement wonɓe ɓoggol ngol dijje du jaafoɗa kam par ce que wonen ko yiwal tampuɓe hen hayso settan menne hen allo eyyi kono d'accord kono il faut natte noon so tawi non ka garto hen allo mboɗo heeɗima abouchir a salminama juurama a salminama juurama komin badara mbo a salminama a weltanama mi salmini yero mon frère yero amo heeɗima mi salminama jafara jaral leñol machallah e dijje kumi machallah salminima abba weltanama no fewi a wiyama jokku golle oɗo ko badara mbo vice président mouvement président yeƴƴo Fouta jooɗiɗo e dowla Paris kono hande mbaɗande ko Suisse woni bisimilla ma to gumi ɗo ni ko Suisse joni jettimi koye lawol ngol nomi gillani mi salmini onon foof ko yidde tan artude seeɗa e koɓe kalata ko ndino ko dokkama seeɗa hayso ko 5 minutes mi haalde e ɓeɓe kadi pose question ngaji s'il te plaît wasi bisimilla a andi janggude e famde wala neɗɗo ɗo jangga taw famani ay nan ɓe kaali haala journaliste en woni jaadiyankoɓe halɓare ɓe ganduɗa mbawa waɗande furankoɓe haydara mbawa waɗande pulago haydara mbawa yaade to information woni ɗo gadda information ha mbawa haalɗum pular hayso ko haalane pular kam au moins haala e français walla wolof kono hande kamɓe ko nande monsieur Ba Diallo leñol ko nande mon frère Yero ko nande Dj Kumi ko yimɓe ɓe ganduɗa en jiiɗi pulago en jiiɗi furakagal en jiiɗi fuuta ene jaha ene gadda information ngaji en dokken ko nande Abba Chérif en minen hande référence am min hande référence am e communication hande so mboɗo yeeɓa walla so mboɗo heeɗo ko an Abba Chérif ko Yero ko monsieur Baba ko Kumi machallah par ce que au moins ɓen eɓe jaha to bundi information gonɗo eɓe gadda eɓe dokken yimɓe ganda kutoro ɗum donc hamɓe mbiyam jonke golle par ce que oɗo jawe ko mbatton ko seeɗa ala de min Abba hande kala émission ma mboɗo heeɗo mboɗo daara mboɗo waɗa participé machallah par ce que mboɗo andi ene addani kam gartam ene addani furankoɓe gartam joni ko wadde ɓe encouragé rek yoɓe jokku golle ɗe juste question ngaji pose amɓeɓe eyyi ko kewi haalde e affaire jangde affaire formation kamɓe ɓe guendiyankoɓe hande min hande ko kamɓe jangguirmi comme journaliste kamɓe ɓeɗo wonɓeɗoɓe onon jangguirmi comme journaliste en hayso ko on mbaɗani formation ngaji ɗi joni onon holno mbawɗon wadde ha suwaɓe men ɓe ganduɗa hande gongni furankoɓe ene janggi halpurɓe ene janggi e kadi en mbaɗi occupé won poste uji de prestige kono holno ɓe mbawi wadde wallude encore suwaɓe wonɓe caggal aroɓe ha mbawa wadde formation ngaji moƴƴi ko nande dans le journalisme que dans les sciences droit médecine ha ganduɗa janggo e jaam so tawi ɓi fuuranke mbiyama kamɓe ɓe daroɓe mbiya ala min ngala hen donc kamɓe hol participation mabɓe e ɗum won holno mbawi wallirde ɗum ɗon et deuxièmement ñanden mi heeɗima Diallo leñol e wolof omo haala e wolof c'est important aussi oɗon mbaɗi tan focaliser e pulaar o won ko wanno ñanden mi sikku ko binoɗo yimɓe ko villageois ji meɗa hollum won so debbo goto meɗa mi sikku Diallo leñol yalti o haala e wolof c'est important aussi il faut lancer des fois les messages e langueji goɗɗi ɗi ɓayde en dañi mawɗo leydi mo ganduɗa omo nana séréer omo nana pulaar omo nana wolof omo nana français kono o haala tan koye français e wolof o oppo pulaar o e séréer o et pourtant hande no covid o artiri so haalni pulaar en tant que mawɗo leydi ma ɓiɓɓe fulankoɓe keɗomo ma ɓaw ƴeftude leçon e makko mbiya on jii président ne nana kañum de ene jogui toutes les conditions kono nana sooro juuɗi mum haalaba nana waɗi ko haali pulaar ɓiɓɓe fulankoɓe manan ko haali ko kono o waɗani ɗum enen ƴeewen wadde mballodiren en surtout onon wonɓe ɗon ɓe mballodiren ha fuuro men wawa yaaru yeeso et aussi mboɗo ñaaguira Diallo leñol en Yero en DJ Mbuuɓen Kume en noɓe gueefti safo so tawi ɓe mbaɗi émission ngaji ɓe gueefiri ɓiɓe fuurankoɓe hande par exemple mi heeɓi information mo ganduɗa Lugguey Colli par exemple dokkumi won so debbo goto nan toon kam ko omo janggi omo waɗi formation ngaji omo jogui hakke 50 debbo ɓe ganduɗa omo formi ɗumen pour affaire transformation agroforestière et pourtant monsieur le maire mabɓe ene sali tan waddemo validé projet mo hemno pour wawa liggade o wawa liggodiroɓe
donc est ce que en soit be robe en worbe noddanaake émission en mabbe di comme no battani abba bele en bo message wona véhiculer parce que wiede kam soit be robe nan yidi liggade monsieur le maire insali badde valider leur projet en dum ko manque de compétences et manque andu ko yaha donc mi salmini mi juuri mon jafɗon kam haalam ka dewi hewsel donc haɓe ɓen jokke golle a jarama amin ñaguima yafuya DJ Du ko an ko kammi jungo eyyi sikki ala kono musidɓe ɓe mbini tan teppi leñol ngol ko ɓiɓɓe leñol ngol teppi leñol ngol ko ɓiɓɓe leñol ngol eyyi teppi leñol ngol ko ɓiɓɓe leñol ngol sen mbi teppi leñol ngol ko ɓiɓɓe leñol ngol aɗa nane jaalal haali fuɗɗinomo joofaade firti wonde so tawi leñol ene yaha yaadu ngoroji yo yaha yaadu poocal kala ko ari sagga hen eyyi leñol saɗa yahata ko yaadu poocal ora yaha yaadu ngoroji kala ko ari sagga hen ɗum firti wonde nane ko haali ko tan leñol waɗat tijiriya joni taƴoɓe leñol waɗa fewnoɓe leñol waɗa gendiyankoɓe leñol waɗa nalankoɓe leñol waɗa wicciyankoɓe leñol waɗa wiɗiyankoɓe leñol waɗa jaydiyankoɓe leñol waɗa moydiyankoɓe ɓeɗo fof aɗa saago haaya ko nandi hen e ko nandi hen leñol ko ma daña ɗumen ne tawno ɓeɗo fof woɗɓe mbawi heɗande leñol ngol gueɗal gongal ɗimmal ngal hande ko heɓɓe e dame ɗe ko kamɓe uddi leñol ngol heɓɓe e dame ɓe gandanɗa hoorema ene jogui opportunité ko kamɓe uddi leñol ngol woni ɗo banggue taweji ɗi ɗo banggue radio ji ɗi haaya ko nandi hen min je ne suis pas d' accord aɗa woni probléme men woni probléme men enen en dokkata bawɗo keɗo rokkude tan komo jiɗan nden kala ko mbawɗen jogade en dokkata bawɗo keɗo rokkude hande par exemple an wonat ɗo hen an wonat ɗo an hoorema hande koye nder leñol he jeyɗa uddita radio e nder o tuma aɗa jogui ɓiɗɗo mo fonne amen ni e nder o ɗum tuma au lieu ko ƴeewa yero ene andani ɗum kono mbasa préféré ko addude ɓiyo hay sino no bonna mbaɗa ɗum e radio so tawi neɗɗo rokkama hunde wawama pew so ala compétence kay jom ɗum fewnoga jagguitɗo ɗum banni ko babam de kala ne mbelirami e kala ne beltaɓe ko ɗo wonno mbaɗirtuɗum te aussi enen wonɓe enen wonoɓe e nder radio ji men ɗi walla wononɓe e nder télé ji men ɗi ko enen woni naati geddi koye men mais tawno hande so tawi en gandi hande jaalal wonko wawi o mona e nder radio he alay sago ko ma ndewen taƴanka bilanka tegum ha ɓitten ɗon jaalal ummoɗon faye banggue goɗɗo taw wonko jaalal wawno attande leñol ngol e nder onon fannu an ittitomo ɗon o wawa addude feccere majji en kalate ko an invité min kaldumen komin haaloy ala gongal ɗimmal ngal ɗo ko sans frontiére eyyi gueɗal gongal ɗimmal ngal hande minen par exemple nomin gori ni ene min godiri ni est ce que hande yontani jaalal leñol hay sino so tawi dañani émission 2S TV wadde émission e hamme ni omo jogui oɗon capacité omo jogui oɗon potentiel a faami walla yero la même chose ene jogui oɗon capacité no jogui oɗon potentiel a faami min kam komi simple animateur rewmi kam hen tan ko yidde tigui rigui ha joni leñol ngol a faami hay sino mi ala oɗon potentiel kamɓe mbaɗa andi ɓe jogui oɗon potentiel hande so tawi ƴiiri e nder émission ngaji men ɗe joguiɗen e nder oɗon tuma jaalal so yiiɗi haalde ala accès e yoga e télé ji ala accès e yoga e radio ji kanko oɗo yero la même chose o ala accès e yoga e télé ji o ala accès tigui rigui ha joni tembelaɓe e yoga e radio ji kadi sa ƴiiri e nder radio ji men ɗi joguiɗen ɗi aɗa tawa hen 3 walla 4 émission tawa ko concept goto ko inde ɗe tan cettata ko inde ɗe tan cettata tawa fof ko goto hande so tawi par exemple oɗo invité yero janggo o ga invité yero ko yero haalno fof ko ɗum woni ko haaltata ga hen ne wooti jaalal aussi la même chose e goɗɗum hande par exemple ɗum ɗo ko mbatta ɗo henno ko mbatta ɗo henno ko ɗum ɗo sonno hande koye plateau télé wonno walla sonno hande koye plateau tigui rigui joni mbiyami radio ngo gandanɗa hoorema hande ko hettotogo ngo rendo fuɗɗi ko hettoro e nder oɗum tuma cikkuɗa wonde leñol ngol est ce que ngol naftorta ko ngol naftorto est ce que fami kono hande kala keɗɗo e damal belgal ngal kala keɗɗo e banggue soso tan e nder oɗon tuma nana ƴeewa barde goɗɗo o beele ene wasa memde e soos he alɗuɓe men ɓe noon eɓe jogui hen part de responsabilité holko tagui eɓe jogui hen part de responsabilité par ce que koɓe complexien so tawi leñol ngol ngol wayni koɓe complexien holko waɗi ɗum on par ce que hande so sa iri e nder émission ngaji men ɓe joguiɗen ɗi hay sino so tawi wona émission ngaji ɗi ganduɗa ma mbaɗaɗi valorisé e nder onon fannu kamɓe yoɓe mbaɗɗi valorisé
holko woni yoɓe mbaɗi valorisé so tawi hannde ko wayno jaydiyanke walla so tawi hannde ko wayno animateur ɓe nder ɗuma yehi to maɓɓe ene yiro sponsor yoɓe mballu maɓe mballi woɗɗe heddi ɓeeni pourtant hannde e nder administration o kala bureau ngo pugguɗa tawata ɗum ko ta si dia kuɓe diallo et ainsi de suite ko fulɓe neɗɗe woni toon kono an sa ari an yaro sa ari aɗa ren sponsor walla jaalal so ari walla an sa ari aɗa sponsor sa fuɗɗi tan a sammini a namdimo joomum hollewire a haali pulaar joomum fuɗɗima maskade ittantama gueɗal rokkatama fodde ko woɓɓe ƴettata e nder on tuma jiiya aɗa yi wona mahamnele mamoudou joomum ara joni hollire projet mum totte financement ɗon e ɗon en dossier ma wono toon aɗa waɗe traîné d' accord ɗum koye nder leñol ngol jeeya gueɗal jaɓɓoɗa seeɗa eyyi bisimilla gueɗal gongal immal gueɗal gongal immal ngal ayi mami haalane gueɗel gotel ayi c' est très important e ko yero haalnonane ko yo yimɓe ɓe bittat gonkaji mumen nde tawno neɗɗo a wawa wiide aɗa daro darde yidde wonde tigui rigui ha joni activiste yidde ha joni ɓamtude leñol ma tawa anda hoore eyyi aɗa ɗi sa wuro fulɓe heewide andude beyi andude baali andude pucci andude babbi andude gueɗoɗi andude tange kalis ko andude hoore mum ɓuuri ɗum holko woni andude hoore mum hannde enen e nder koye men sa ƴeewi enen fulɓe enen e nder koye men ken pecciɓe e nder koye men te ko enen pecci koye men holɗo peccirɗen koto banggue kimɗe aɗa yiya joni potta e mbaɗo ne jaalal tan e nder oɗon tuma anda hoore mum mbiya ɗum wonde yahan holko gonɗa wima wonde min gonɗu koye leñol toron walla gonɗu koye leñol mabudu ɗum ganduɗo hoore mum leñol fulɓe ko leñol gogol foyti koko kimɓe ɗe garɗe men noon koye sappo e ɗiɗi ɓen ɗiɗi gaddi hiɓɓe joyi joguiɗen ko jowe rimɓe ɗiɗo rimayɓe jowe ñeyɓe a faami ko ɓeeɗo woni ɓe jogui ɗen hen ɗiɗo noon hankanti gari dolama e nder men en mbawa ittude mo woni sariftaɓe ɓe e ɓen ɓe ganduɗa ko woni safalɓe ɓe hande ko eɗen ndendi ɗiɗon kono ɗeɗo kimɓe ɓe fof hande sen mbelama mbiyen dimo ala hen dimajo wodani hen e ngam tuma saabu ɗum dima ko neɗɗo koye golle e balle ne tawno hande so tawi goto o suuɗi ko leppiliri wiide ko jeyaɗo Allah o ko heddi ko noon ɓe gaddirano men ko ha mbawen murdude holko woni maabora ko ɓatta a faami atta waɗa ɗum loone e nder ɗum maaba garaji tella watta ɗum guuɗe cañaɗe yimɓe ɓe ne maabo o holko woni sakke koko sakkaroma ɗano ko holko woni baylo ko baylo o kaaƴi watta ɗum jamɗe anani holko woni o mo ngana woni bambaɗo woni feña ɓurnaɗo e nder fuɗ eɗen gandi ɗum ɗon sabu no bambaɗo are fullo nde kanko ko rokka ko e nder oɗum tuma o ko adduno ko e hoore ko wiya hoyo nawa a faali holko woni on mo ganduɗa ma biteɗo ko labbo ko neɗɗo natawo e nder dundu labbo ko fotata wonde wowru labbo ko fotata wonde unugal e ainsi de suite attiran yimɓe ɓe ne naftoro e gueɗe goɗɗe nani hen ha wayno leydi a faami ɗum ɗon noon so tawi an jibinaɗo e nder goɗɗo leñol ngol an mawnuɗo e nder goɗɗo leñol ngol a anda ɗum fitti wonde ka anda hoore ma so anda hoore ma noon a wawa wattorde hoore ma ha mbaɗa hoore ma ko hoore ma so neɗɗo wiyama ko hoore ma noon cikka ko koyal ma mawgal ngal e nder oɗum tuma ala ko on mo takkiɗa o taariɗa o ndenduɗa asko ndenduɗa asli ndenduɗa titone ndenduɗa fina tawa o ko on woni hoore ma enen noon ko enen bonnanta koye men ko enen carata koye men e sa faami ko enen tigui rigui woni ɓe jaɓɓinani koye men ko heddi ko noon hande woni probléme men en mbawa rendude walla hayso eɗen ndenda ko caɗele saqqede wonata sabu ɗum ande ko tagui ɗum ɗon hande mbaɗo ne yero guise so tawi naati nder galle mumen tan ko wonno ko o nacci wonde ɗum koko galle o jikki fof ko woni ko jikkoro ne tawno won e galleji e nder nokku maɗɗo suusa toon yaade sabu ɗum so yeehi toon tan sikkiji kewat toon walla jinaɓe makko e koye men wiya reno oɗo galle nokkantake tamate a faami walla nokkantake joygol wonko woni ɗon e nder oɗum tuma ɗum ɗon hande ko inen esprit ji poɗɗen yaltinde e nder men walla aɗa haalde e jinnaman mbima ko an ɓuri kaari ɗum ɗon ene poti iccu ɗum ɗon ɗiɗo esprit ji eɗen poti iccu ɗum e nder men gueɗal gongal immal ngal hande sa ƴiwi hande ko ɓuri jojjude e nder men ko a faami woni en ɓet ha mbiɗen kererere enen fulɓe en ɓet ha mbiɗen kererere sa ƴoƴi ha wi kererere noon noon mi fammine gueɗel gotel ɓeere nde wotti kaaji ne taw noon mbiyata ko hay goto ardota ko mbiyata ko ay goto haalata mboɗa heeɗo mbiyata ko neɗɗo fof ko min ɓuuri andude
mbiyata tigui rigui min ko haalam tan foti ƴettede so tawi baɗu batama e gantuma mbiyata ko so tawi a fewnani ala pewnowo ko an tan jogui yiyande yuppude yumtude ko an tan foti ardade a fotani ardede so tawi leñol woori noon en mbawata yaade hay nokku leñol ko ma jogo ardide jaalal ɗaccatakam mi tana ay min oɗo jaala leñol Allah ne walli histoire amen tan min e makko nomin poccitiri ni tan ene wawi wonde deftere jaalal min ɓoyi nanodir kono aɗa andi ɗo min poti koye wonde leñol nden juramen ladde nayyi kanko omo andi ko kalmi ko hen yero guise la même chose nono min potiri par ce que min poti koye nder réunion ji e nder on tuma a faami koye gueɗe leñol ngol e koko ɓamtata leñol ngol jaalal min poti ko min poti koye seppo mo kono aja asu dari ɗo hen haali tigui rigui ha joni e itti hirgueji tuma goɗɗi fayduɗo fulɓe e nder ngoɗon seppo noon nomin poti nde ko minen ndendi yiyande ko minen ndendi fandade ko minen ndendi fattange e nder oɗon tuma kono won yaltunoɓe e nder oɗon seppo mbi wonde so tawi nden yonti hay goto addata ɗumen toon nde woni no min jaltini vidéo min mbi wonde rewɓe hewɓe min ɓori ɗumen tubaji min mbatti ɗumen worɓe kono wonɓe hewɓe min kadi ɗumen huude min mbatti ɗumen rewɓe sabu ɗum so tawi wonde neɗɗo hunima wonde ɗum ɗo so tawi ha joni so nden yonti ma neɗɗo fof yiyam par ce que pulago eɗen joguino harameji jeeɗiɗi mamiraɓe men konanino en e nder ɗiɗon harameji jeeɗiɗi hande est ce que gotal ene tawe nde fullo hande pullo ne waɗire harameji jeeɗiɗi kono anda harameji jeeɗiɗi ko pittat mi ɗacciti hen jaalal ara fitta noon harameji jeeɗiɗi min kam mi haalani mi deƴƴa par ce que so tawi wonde jaalal ne woɗɗo jeeɗiɗi ene wawi arde harameji jeeɗiɗi ɗiɗo noon harameji jeeɗiɗi harameji jeeɗiɗi ɗiɗon noon so tawi wonde ɗi kalama est ce que hande ene tawe e fulɓe so tawi neɗɗo no watire hunde yaromo andi hunde nde kono so tawi aɗa watire hunde a anda hunde nde firti wonde so tawi hunde nde tekkima ana jeeya tekkuɗo hunde nde machallah hande ganden ɗum ɗon machallah voilà ko heddi ko noon pour mbawen wonde neɗɗo goto alay sago mawmowo o min o e gueɗe ɗe guidden ɗum pawen ɗum e less goto emin foof anda wonde wonko goɗɗo o ha joni wawi heedde jaɓano ɗum goɗɗo o an ko Allah rokkuma ko aɗa wawi jabde ɗum kono ko Allah rokki goɗɗo ko alay sago jaɓa ɗum wonɗo mbawɗa heedde wonɗa wawa heedde wonɗo goɗɗo wawi heedde wonɗo mbawɗa heedde wawa ɗon heedde ɗum noon moni kala ɗo foti heeddo yo arni guesa ba ene yaaji waɗi ko lowe lowe moni kala noon ene wawi remde lowre mum taw natani lowre goɗɗo o nodda baɗoɗe yara walla jaalal sinna walla remde lowre ɗe ne taw aduna o ko woni hen kon heewi eywa ɗum noon gacce mo weɗo a yes o gacca o weɗo ala accimi haɗo guila ɓurtinde wonɗo hande o abba gandi wonɗo hande o abba wonɗo hande o wallahi wanda probléme ko kala ko bindunomi ko jogornomi yewtude e keesogaji jogornomi wadde kala garɗo e moon waɗi développé ko ponnomi wadde ko tellement ko beelemma hankkadine ala ko mbawmi haalde e moon min o jinom jaɓata tan ko namde grand badara nde par ce que aɗa ɓaɗi fayida d'accord man badara ko namdi ko e musidɗo goɗɗo gaccuɗen noddi namdi pourquoi président Macky Sall haalani ɗemgal pular haali tan ko français kadi Sénégal wona pular tan ha Mali ha partout mo cikkumi lamɓe waɗi concerné tan ko wonduɓe wonɗi lamɓe ɓe so tawi ngal ɗemgal o wino an wadde yaro mi hokkuma kala jaboɗa badara question ngaji o jaabiɗi voilà min mo sikki o namdima namde baɗe fayde o namdima holminen no min poti wadde hamin mbawa wallude sukaɓeɓe ɓe mbawa wadde komin goni ko walla so tawi aɓe jiiɗi wadde komin goni wadde ko ɓe mbawa vraiment wadde hen réussir kadi holko min mbawi wadde e dow ɗum ɗon taw heddiɓe mbawa wadde min de kam holko mbaɗatde kadi mboɗo yewi ɗum no feewi sukaɓe hewɓe mboɗo waɗi ɗumen orienté so wi mboɗo waɗi ɗumen orienté mboɗo hollu ɗumen so tawi ɓe gara yam ɓe mbi kam mboɗo yiɗi wadde journalisme mi wiyaɓe hollu journalisme so tawi wadde journalisme holto dewata tawi wonde jayde holto dewata donc a yahat ene waɗi école aji journaliste ne waɗi ceci ne waɗi école goɗɗo privé ɗo hen aɗa wawi yaade jangga kono avant ɗum noon ne waɗi des concours ne waɗi avant hayde ceci ma waɗa concours o ha para mbawa nadde école o so ɗum ala min ko mbami wadde min aussi e nder blog am mboɗo waɗa hen interview artiste uji walla mboɗo waɗa aussi mboɗo yiya vraiment won yimɓe meɗen yimɓe wallede hankiram mi waɗi reprendre marque goto mbiɗen ɓokki
jeeɗum ko selam goɗo wiye ko munir ko jeyaago ndulmaji omo jogii marque gooro ko vraiment baɗɗo fayde wiide ko mi yiya ɗo waɗi heen ɗum ɗo patam machallah voilà donc ɗum aussi eɗen poti waɗa ɗum sukaaɓe men ɓe par ce que hannde eɗen jogii jeune talent ji eɗen jogii artiste uji mi waɗi interview e yero gaynaako ɗum foyre men ne wonde rapport uji keewɗi ko baŋnge ko mbaɗata ko ɗum ɗon aussi eɗen taani eɗen jogii des plateforme eɗen poti walludeɓe e ndeer heen ɓe mbaawa anndeede e ndeer heen hay so tawii ɓe mbaawa yaade DSTV walla so tawii a waddema ɓe interview o aɗa waawi waɗde ɗum envoyé goɗɗo presse waɗ ɗum reprendre ɗum fof koko mbawɗen wadde enen en tant que tubaɓe wonɓe ɗo henni mballa yimɓe mballa heddiɓe wonɓe less ɓe hay so tawi ɓe gona less ɗi ko rapport uji mawɗi walla ko jeune talent e ko way noon ko heddi ko aussi ko jokkodira hakkude meɗen mo sikki dujjodou haali ɗum hande en mbawa yaade gogo mo foyi ha banggue mum en mbawa ɗum en mbi eɗen jaaha e leñol eɗen ɓamta leñol ɗum so eɗen dendi leñol ngol il faut ko mbawen nangodirde hen hande so tawi jaalal leñol waɗi yewtere nde waɗi fayida farantan haadde e base jaalal leñol min mboɗo foti wadde reprendre yewtere nde mi ƴeewa so tawi mboɗo wawi waɗi ɗum Seneweb walla so tawi mboɗo wawi waɗi ɗum site goɗɗo internet ɓurɗo jogade audience so tawi hande Abba Sirif waɗi hande vraiment ndeɗo yewtere wadde fayida wiya a ɗum de heddiɓe ene poti heɗade ɗum fulɓe ɓe ene poti heɗade ɗum radio ji vraiment nder Fouta ene foti heɗade ɗum donc ɗum kadi il faut mbawen wadde ɗum wasan haalde hakkude meɗen donc le contenu là wasa haalde hakkude meɗen mbawen yañude ha yimɓe ganda ko gonɗen e dow mum eyyi ko heddi ko aussi du haali ɗum min e yiyandam hande il faut yimɓeɓe jaɓa ɗiggenaɓe yimɓeɓe par ce que sa ƴetti responsabilité aɗa haala aɗa ƴetta konngol e dow inde fulɓe par ce que hol wiɓe ɗo tiitode leñol fulɓe tawi tiitode leñol fulɓe wona an tan anatti wonde an mi sikki diggeɗo ko noon wiyete jaalel leñol enen gandi ko firti jaalel leñol hande sa wi jaalel leñol holko firti donc ɗum ɗon voilà ene foti wadde dépassé hannde ko gonɗen ko mi wawa wiide ko gonɗen ko ne famɗi kono jabattan namdal makko ngal eɗen poti yañade kadi mbasen heɗade vraiment ko yimɓeɓe keewi miñde ko min e nder miñoje ɗe mboɗo wiye ene waɗi miñoje moƴƴe neɗɗo so miñima wima ko kalɗa ko fewani taw addinima vraiment hono poɗɗa haalide aɗa foti nanggude kono eɗen poti wattude haqqille e nder miñoje eyyi kono aussi eɗen poti wattude haqqille ƴeewen aussi objectif men o mbaɗen ɗum suivre mbasan ko yaade dans distraction quoi ko heddi ko fof ko vraiment ko bolle puyɗo quoi eyyi yero mi weltanimama yinmi widema ko mbiɗa sukaɓe yo janggoye jaadiyanke gona journaliste ɓe eɗen jogui sukaɓe hewɓe halpulareɓe DSTV sukaɓe nan toon taw ko yaltuɓe journaliste ji taw ko ɓiɓɓe fulɓe voilà heddoron abba gueɗel gonguel aussi mi yala mi gayne abba eyyi ɓe waɗi ɓe hol suwaɓe wallareɓe haɓe mbaɗa réussir ɓe gartata e ma ɓe gona reconnaissant ɓiɓe jarama hol suwaɓe wallareɓe ɓe mbaɗa orienté banggue goɗɗo tawna banggue leñol ngol ɗum no woodi ɗum mi jinmi wiɗo oɓe ballata hannde so mbaɗi réussir il préfère haalde wolof wolof ɗum hannde ene waɗɗo leydi ene waɗi leydi ɗum kadi neɗɗo so wallama kadi ene foti artude no mbimi nane ni so tawi école o jangguinima a foti artude école o mbawa jangguinde suhaɓe école o ɗon yero donc ɗum kadi ko hunde wonde fayida quoi il faut batten haqqille yero mi haalanma mi haalanma dans 2 ans 3 ans ma yi kala belaɗo ene wawi wadde ene jogui ndimago wadde télé ɗo suudu mum ayi oɗo IPTV won logiciel ayi oɗo logiciel mo kalten ɗo oɗo zoom won logiciel jaltuɗo awa wadden 4 caméra télé 4 caméra avec portable taw ko mouvement détectation de mouvement joɗɗa galle ma mbaɗa plateau ma taw ko télé ma mbaɗa IPTV kalɗo neɗɗo woni e monde ene wawi yebdema a iyo télé ji kalten ɗi nana ara ɗum ma en dañoyi temps inchallah Allah hokka en wallude en jinmi wiide jaalal leñol mi arta e ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Sadel FM wonɓe e DSTV e dendagal hande machallah eɗen jogui tufɗe kewɗe jaalal leñol ne yaltini deftere nde noon bandiraɓe ende fuɗɗima yeyde Europe andene Afrique kala jiɗɗo sodde hen bandiraɓe mo waɗa hen sakket o waɗa hen expliqué deftere nde kala jiɗɗo yo Allah wat nodda en ɗo ma en mbaɗɗen kala no yiiɗi heɓirde ɗo e diaspora o ma heɓ enen joɗanimo ɗo pour yeyde deftere nde kala jiɗɗo ko nafoore yero a naate toɓɓere nde paami nde
DJ du naati hen hande Allah hokki hen alɗuɓe ko alɗuɓe kalanmi ko kaɓeten e dow mum ko kalten ko wol wiyoɓe jeehe bittoye wol wiyoɓe jeehe école aji wol wiyoɓe jeehe ɗum ɗo kono noon yero ɗemgal so ngal janggaka ngal mayat ko onon mbinon onon anduɓe kono noon hande aduna goɗɗo wolko addi son jii leyɗe ɗemɗe goɗɗe ɗe ene korma ene jogui wittoji est ce que yontani alɗuɓe men ɓe e anduɓe men ɓe daroɗen ƴeewen hande ngal ɗo ɗemgal batte média o daña médiaji mum ɗo woytorto ko heddi ko taw ko dañen centre aji taw ko formation wawdu heblude sukaɓe men application ji taw koye ɗemgal pular walla hande taw ko application ji jangguirde ɗemgal pular wattoji traduire ɗemɗe goɗɗe pular pourquoi pas jalal hande yonti dañen ɗum ndenden alɗuɓe men ɓe mbaɗa en financé mbawen wadde ɗum est ce que ɗum c'est possible dañde ɗum e ɗemgal e yonta pulagu ngu hande aɗa andi mi salminima mi juurima vraiment mi weltima noon saabu gayi mawɗi ɗi mbadduɗami ɗi to Allah waddude maɓɓe yewtere wona hunde weeɓde soit min kam mi laabama ɗum donc ɓe jarama saabu koɓe kalata ko kamɓe tan ɓe jonino hoɓɓe han taw min mi arani yimɓeɓe wonko ɓe famani ɓe ganda hande nde Sénégal yinde TFM nani tan ko Youssou Ndour mais ne wanno wonɓe caggal Youssou Ndour finani tan waɗi télé finani tan waɗi observateur finani tan waɗi RFM wonɓe o fuɗɗuddi wonɓe woddi ha ɗo ɗo woni ɗo wonɓe wondi ɗum ko goo gueɗel kiɗɗigel ngel woni hewɓe e meɗen ɓe duttotaka janggude gurdam neɗɗo ay neɗɗo so jibinama ɗo jibina ɗo tan tak woyi wulli luuki fukama ɓuftama laɓɓinama sojjinama tottama yummum ɗon o ɓurata heñorade fof ko muynude ko ɗon noon ha yetto ladde ha yetto ummade denkade ha yetto wawde yande hoore mum ha muɗde leydi ha wadde ko bonene fiye ha daña haqqille ha naata jangde haade mawɗo enen noon jiɗɗen tan ko kala jiɗiɓi naaɗa woto muynu e endu yummuyo jibine tan ummo ya ɗum c'est impossible wawa wonde taki mi wiɗ noon enen eɗen jogui des jeunes engagés mbaɗo no yero par exemple ko waɗata ko foof joni mi nani musidɗo namdinoɗo o holko poɗɗen wawa wallude yimɓe aɗa andi yero haali ɗo gueɗel gotel min ko ɗum jaabimi joni ko gonɗen koyeɗen jeew won waadi goto ɗatowo o fewnta ka paɗe e tengade e kala ko fayde ɗen noon gueɗe o nildi kam joni fodde 6 photo so naati e page am ma won jiɗi waɗi ɗum ɗon waɗi hen numéro mum kala jiɗɗo jokkodire mum gaddiɗo wadde commentaire joni o wi min ko ɗon ndewmi jokkimi mum ha mi daña mum tengade te pourtant wonɓe ganduɗa min waddata ɗum e maɓɓe ɓe cooda e makko paɗe te travers page am o ɓe jiyata ɗum ɗum ko goo gueɗel keddigel ngel information ina yawta ala télé ou ala radio yimɓeɓe mbasa ɗum tinde yero ƴetta ɗum nawɗum Facebook yimɓeɓe foof tina wona yimɓe fof ketto télé wona yimɓe fof ketto radio mais téléphone ma nana wonde ma asbet nde diallo kañum so ari tan affaire eyyi allo allo mboɗo heeɗima de yero allo page uji DJ ɗu en enen allo wi abara réseau de mboɗo heeɗima mi nanamo de allo wi eyyi mboɗo heeɗima jogo jagal so tawi en ƴeewi ha nder enen ko mbawɗen ko seeɗa mo mbaɗeteno so jomen jawɗele ɗe ngari mbaɗi seeɗa poɗɗo noon tan tawat ken jalteɗe caɗele joni won vidéo goto waadi goto waɗi commandé min ngari min mbattudnimo partagé e nder page am Oumar Kenem boy mennoɗo wadde participé e sen petit galle Oumar Kenem ma on ji vidéo mum mo mbaddumi te ko Podor min tawi formation goto min mbaddi vidéo mbaɗi koye page am ma yi omo yaara 10 000 et quelques personnes puɗɗimomo ndaara ɗin ɗon jeune uji tan mbawɗen tan sen jiiɓe haade ɓe ngala sens yaade RTS walla 2S walla TFM Sen TV walla Wolf ƴetten ɓe mbaɗen ɓe interview mbaɗen internet yimɓe ɓe jeeya le reste wiyoɓe ɓe yo yero en mballu sukaɓe par exemple o musidɗo jaltuɗo joni beela aussi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kamɓe goni derrière kamɓe ɓe gandi tan ko yebde wadde consommé les consommateurs est ce que kamɓe ɓe ngala participation e muɗumen est ce que eɓe ƴeewa est ce que yero guisi est ce que ila est ce que omo jogui caméra moƴƴo est ce que yero guisi ne jogui micro est ce que yero guisi ne jogui téléphone Android moƴƴo est ce que yero guisi ene daña connexion pourquoi les gens ɓe namdata ko jaaral hoto ƴettata connexion pourquoi ɓe namdata ko jaaral hoto dañata téléphone
pourquoi ɓe nantaka jaala oɗo dañat écouteur oɗo jaalal dañat soodi puce oɗo jaalal dañat chute mbo jooɗi pour wawa wadde direct pourquoi kamɓe postani question ngaji seeɗa o ara wima félicitation jokku golle salaire mo ganduɗa arat guila lewru ma hen woni jokku golle min caggal ma salaire mo tardata jamais o arat donc finalement a yahat ha ɓoya a cikkat ko tarat ko wona ko min waɗat publier affaire goto fodde 1000 personnes yeeɓa ɗum même pas 10 minutes mi waɗa direct 10 000 personnes yeeɓa ɗum direct tam hañ ko mbiɗen yaara 9 000 et quelque direct tam hiccen ko mbiɗen yaara 10 000 mais ɓenɗon yimɓe hoɗomo goni est ce que kamɓe fof ce sont des pauvres est ce que kamɓe fof ɓe ngala haydara est ce que ala maɓɓe joguiɗo 1000 francs walla 2000 francs pour walide abdoussalam pour janggajiram daña caméra daña micro wawa uddide site mum wawa yaade un peu partout pour waɗa couverture médiatique pourquoi yimɓeɓe namta on question il n'est pas question qu'on attend des milliardaires c'est pas la peine d'en par baɗon ɗayir sa par exemple woto paɗen mbaɗono yerim sow woto paɗen mbaɗono babam elage ndiaye woto paɗen mbaɗono baba mal non yimɓe joguiɓe ɓe seeɗa salaire mien en ɓurti juuɗi min hay sok seeɗa jomumen nane mbaɗi bloqué dans leur compte minimum hay sok 5 millions walla 6 millions pourquoi ça min ngala ɓernde walla haqqille ittu 50 000 mballa yeru bis en kalten ko seeɗa timmiɓe ko waɓen karara en yero en kuumi en kono wonɓe caggal ɓe waɗoɓe commentaire ne mbi emin caggal mon ɗum bonani caggal men ɗum tagi il faut paamon il faut jogoɗen yiyande ganden jangga e jaam est ce que sen dañi caɗele avec l' état sénégalais est ce que ma en dañ des jeunes ful ceppotoɓe dans les rues mbiyat no mbaɗa koye men pour en jaggal c'est ça la vraie question gueɗel keddigel mi ara abdou karim xurum hak abdou karim o ala mission so wona wadde insulté président e haalde konngol coof mais abdou karim quand il était malade entre 2019 et 2020 waji ɓe ndenni ko 15 millions même pas 5 jours ɓe nawi ɗum almam cafroɗumo sillo arti est ce que si c'était jaral maɓe mbaɗ ɗum komi yende gendiyankoɓe fulɓe ma ye dow leeci mumen komi yende gendiyankoɓe fulɓe ma hay ɓooya en haydara ɓe mbiye koye meeting gonnoɓe mbirni mbanna ɓe maya ko wiye est ce que ɗiɗo rafiɓe potano nawi caggal leydi cefriye où était no milliardaire oɗo ɓe gonno wadde minen kay amin dari pour yidde tontude sukaɓe mais minen min jiyani tokto amen te minen min codan koye yero ala koye amadou koumi ala koyɗe hay an adama kala mata won toon france tan mais koyɗe ma tiiɗani donc et puis jarala wona kuppudema a waɗat hen reportage goto min ho reportage goto mbaɗɗum hikka gonɗo jolluno e neɗɗo mawɗo o wi ɗo ko wuramen haalteɗo ɗin ɓuuro mon haalteɗo ɗum tan mbawi wiide ils sont fiers de dire par exemple hande wiide ɗum ɗo allo yero c'est pas possible bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni gonɗen ko en direct sur des tv konngol ngol ne ummo ɗo e dow la france ha joni bandiraɓe ma en dutto hen ko ɓoyata ko pour yidde yewtide e bandiraɓe ha joni ko fois en ŋañata ko ɗo feɗɗat ɗo tagui wiide noon ko paamen sagataɓe men dañɓe ɓe 40 ans 50 ans ɓe hen ko immigré ɓe hen ko ɗo woni e nder leydi ndi hewɓe hen nana mbi en jiiɗi pulago wona gongo min hande journée hande o j'ai reçu plus de 50 appels folk extérieur est ce que woni mien pose de question est ce que jalan jogui ko hacciti pourtant j'ai passé mi jooɗima ɗo pendant des jours mais ala ko ñammi ala ko jarmi je suis là mais pourtant yimɓeɓe pamata ɗum yimɓeɓe jeyata ɗum sa haali mbima bon jokku golle watka mbatta ko vraiment oɗo so woni yi tan ma leñolngol woni mais o wonta par ce que ɗum hono wonirata est ce que aussi eɗen mbawi wiide est ce que eɗen mbawi wadde imposé nos journaliste fulɓe yo ngar gollana leñolngol so ɓenen gollon leñolngol en jeeyani haydara kamɓe ɓe gacca famille men ɓe golla leñol non ɗum moƴƴani ɗum mauvais choix soɓe mbelama yoɓe gollu e jolfe soɓe mbelama yoɓe gollu e tubankore par ce que to ɓe ñamat toon ɓe jarat leñol sa yiɗi ɗum gollana wonata huwere a accat yumma gacca bamma gacca debbo ma gacca ɓeyi talata tan leñol polot min wimon noon sinon yomi gollo yomi dañ ko ñaami yomi woƴƴo leñol lam yahata longere nde kañum a yaha tan ɗaɓɓiyani kono ɗo ɗaɗɗo gon daranɗa to leñol to hewani dañede longere ɗon leñol ngol foti waylu jaɓɓal wona daranniɓe maggol te pourtant gendiyanke goto so waɗi faux pas hay goto yaftata ɗum wiya ahan ko binoɗo ko jiɗɗi leñol ƴen ko waɗata ko pourtant kañum o wona prophète min ne parfait wallahi gendiyanke e nder leñol ngol a yimɓeɓe jugete ɓe ñawete ɓe jeyete ɓe gona yummade gona bamma hunde kala ko mbaɗɗa wiye ka gendiyanke min yimɓe hewɓe nanama déclaré yomi fembo hooram mais pour quelle raison min fembo hooram joni e nder groupe whatsapp goto tawmi yimɓe ne mbi pourquoi ɓe ƴetta drapeau sénégal mbeɗa waɗa masque koto fawmi ɗum en tant que jaalal
neddiɓe mbi pour quelle région bom jaalal bom no ɓorno kos mais attends leñol ngol fuɗɗi ƴewtade hoore mum au lieu de nous juger comme dengue mais comme animateur yi anga gedden wallahi min je vous dis quelque chose min mi wiyani hooram jaalal mi meeɗa wiide hooram gendi en tarara nana ɗum ɗo kalmi ɗum wiyani hooram jaalal mi meeɗa wiide hooram gendi en ko combat tan mo jimmi mbeɗa waɗa ɗum mone kono ça ne faut pas dire komi gendi en wallahi non eɗen keddigel woɗ question goto mo kalɗanani a wi wonde yimɓe won wiyo bon yo yen wittoy e ko way noon aɗa andi ɗi mam haalam affaire goto est ce que aɗa andi historien ji ɓurɗi ɗi mawde aɗum ce sont des peurs est ce que aɗa andi aussi historien ji men fulɓe hande wuurɓe ɓe probléme aji baɗo ɗi leydi ndi fof hay goto yiyani jalal ils sont où jalal publicité mbaɗɗa joni joni e page ma o tengade nde wona waɗi reprendre nana ɗo e yesso ma page o 77 363 23 68 nam ɗo waɗi affiché pour yeɓoɓe mbawa continue parce que en mbaɗi ɗo affiché ma ɗum woni golle makko mais artanmare gueɗel gotel mbimi eɗen jogui wittude gandi ko woni ñana allo numéro no warnamo hen sport inchallah inchallah jaɓi eyyi ok continue mboɗo heeɗima gratuit allo eyyi aɗa heeɗa mais attendez min yadani hende onon soɗan kalam heere mon soɓeɗa ɗon kuppami comme ça pourquoi ça eyyi min yaaf gaɗortomi noon ko somi adarima yero tan amadou kumi e karara kam ala probléme yero tan gattomi mema ɗum après ɓeyɗiɗe kamma jak quoi ok donc hakkunde laani wonno de toute façon pamon on a des historiens eɗen jogui historien ji gardiyankoɓe mawɓe nanɗo e nder leydi ɓiɓɓe mbimi en on meeɗa nande caɗele mbaɗi leydi ndi haaɓe daariɓe kaari tawi ɓe bitti holko wittoji maɓɓe andi nife donc goo ɗiɗi histoire générale du sénégal e gardugol Iba Der Thiam winditama pourtant fulɓe len toon mbaɗnaka fotani waɗne hot historien en goni est ce que min mi arat mbeɗa yaɓɓa e ɗen ɗon koyɗe non sa ƴeewi wittiyankoɓe men ɓe mbiyatma oɗo woni kaari ko ɗo o jibina ɗo o rewi ɗo o mawni ɗo o jangi ɗum ɗo wonno meccal mo tukkude wonko ɓuuri hande jojjude ko wona wittu aɗa andi ɓuuri jojjude l'heure actuelle o saaha mo gonɗen wonko woni e bonde ko ɗum poɗɗen heɓɓitade taw wona ruttitade ko ɓenni bisimilla ma ruttita koko ɓenni nani e deftere nde attends ƴeew on ji nde deftere ndeɗo nde windi ɗum ko Ndiaye Saydou Amadou aɗa andi hoɗo waɗa débuté deftere nde gila laamu Diawogo en laamu Manna laamu Termes laamu Tonjon laamu Termes laamu Deniyankoɓe laamu Almameɓe ha jimade tubakoɓe ha hande jaretɗen ɗo pourtant nen ɗo jooɗi après min mi jangi ɗum neni ene juuti ene heewi neni mbiɗen jogui ko nanɗami hen foof mbiɗa wawma ɗum haalande mais wona ɗum mbimi ko ɗemgal men nana yaɓɓe ni ɗum ɓuuri jojjude heddi goto foof wat ko mbatta ko ngam jaren yeeso min mi waɗa ko mbaɗanmi ko ngam jaren yeeso kono paamen jandiyankoɓe men hewɓe ɓe mbawa ruttade ɓe mbaɗa ko yero guisa waɗata ko wallamoɗo ɗumen saabu ɗum ala salaire te kamɓe ɗo ɓe goni ɗo ɓe ndesi ɓe jibini ɓe mawni wadde yoɓe toppude famille mumen saabu hakkude neɗɗo e ɓiyum haɓɓe neni ɗon neɗɗo sa jibini ɓiɗɗo ka poɗɗo wurnude a resi debbo ka poɗɗo wurnude ɓe mbawa hande artude ɓe daroɗo nder ɗen ɗo kono yoɓe dokku en jaam ɓe ganda wonko mbaɗaten kamɓe koɓe ɓennuɓe ɗon wonkoɓe poti wadde kamɓe ɗon ɓe tolni enen ko poɗɗen ko wadde mbaɗen enen sen ɓenni tan en gaccata woɓɓe kadi ma gar so Allah jaaɓi donc goto foof waɗa ko foti wadde ko tawa wiyani ene ñaaya e keddiɗo sa yimo kettiɗa walla mbawɗa jibine ɗon waɗa ko fotani wadde wiɗi ɓinguilam arga e wona ñipponɗa wadde ñipponɗa wadde ha jomum salo so salima kam wiye o ko tiɗɗo hoore hay so salima ni waɗ wattu par ce que Allah jiimi en tagi en tellinen aduna o te Allah e hoore muɗum ñande fof perguiɗen e dow ko haɗi yente ñande men ha hande combien de gens goni e aduna o ndeɓe pini fof ƴetto Allah no muñaniɓe fotimi gonɗon ƴatto islam nde puri fof Allah no muñaniɓe wadde neɗɗo goɗɗo sa yii ɓiɗɗo pulla no waɗa hunde o ferguitima sajjit mbo artirmo wallumo ɗoftumo tomtumo so tawi jiɗɗa ko leñol so taw waɗani ɗum kaldani cuuɗiɗo ko heddi ko paamen nani musidɗo haali woni mawɗo leydi men no hutoro ɗemgal gotal ayi wonde ko wasde famde enen mawɗo leydi men kañum adi wasde famde ko fonno famde siwis jogui fodde ɗemɗe nayyi ɗe hutorto mataw yero an aɗa andi ɗum walla adam walla kumi siwis wona ɗemgal gotal jogui siwis jogui fodde 4 langue
walla minimum 3 langues ɗi waɗa utilise États-Unis sa wi États-Unis miijoɗɗa ko anglais mais anglais ɓuri wadde officialisé e nder États-Unis koye nder 32 états sur 50 koye nder 32 états ɗi ɓuri wadde officialisé espagnol en nen toon e ɗemɓe goɗɗe nan toon jooɗi so tawi a ari hannde ɗo wiyete Canada Canada waɗi ko zone mo gonɗa o anglais kalata waɗi zone mo gonɗa o français kalata ça c'est l'organisation ko juɓɓudi mais ɗum est ce que so yeero gigisi darima hannde waɗi ɗum dénoncé haali rokkinde noon feere est ce que sa tawi ka jaani pullo walla ka ɓiɗɗo pullo est ce que poɗɗa jabtorade yeero gigisi an ka gaƴƴo makki non c'est pas ça on n'est pas min de hooram nganndu min mi ala tumo andina ɓerdam Allah ko ittini men ko añat ko min mi añata aade jamais au plus grand jamais min mbawmi ko yiɗ mbawmi ko jaggude mi wawa antu mi wawa accu ɗum tagi yo Allah yaafo mi yarlomi babam heewi wiide mi sa renaki noon ka kewo rewɓe gonɗa mi wiyama ko woni o wiyami sabu ka jurmutoɗo min mi wawa andi kono somi haali dokkammi ko feere dokkammi ko yeru mbaɗanmi dénoncé koko jiimi ina yaha moƴƴani mbi yimɓe he garde kagge ɗe ɗum moƴƴani hay tout wonmo muusi e won baɗɗo ɓooyani direct spécial pour wadde classe Abdousalam waddori hen Amadou Kouri or ko ɗum nafatama pour région politique non c'est l'exemple non c'est l'exemple Amadou c'est l'exemple donc ɗum ɗo ndinmi wi tan esprit ɗiɗo ok ɗin esprit uji poɗɗen yew min mi haalnani babam mi haalnani yayam mi haalnani gallami kalatmi ko leñol ful eɓene nder Sénégal ɗo ɓe jeeyi puté fodde muɗumen ɗum so tawi ɗiɗo fulla haalani ko geɗɗi kala fumpaɗo walla haalani kalɗo tawal taw ka ful min mi humpa aka mbe jogoɗo kaldum mi haali c'est simple comme bonjour so tawi ko kalmi komi ñaayde kuulal leydi Sénégal yoɓe garnan ɓe cogi en mais mi ñaayade kuulal dokkum ɗumen koko laaɓi ceer ɗum ɗo kuulal ngal wi ɗum poɗɗon watta mo mbaɗa ɗum mbaɗi violi loi gila e président ha less ɗum ko Abdousalam wi encore mi waɗ ɗum répété noon foti d'accord eyi bandiraɓe ha joni de gonɗen ɗo koye Des TV radio Sadel FM mboɗo mi waɗi ɗo deftere hono jaalal leñol nanan ɗon e écran he kala jiɗɗo sodde deftere nde bisimilla mum a wawi jokkodirde men ɗo e Des TV numéro ji baɗɗi affiché ji guilnani ni appel aji ɗi keewi so Allah mi wawa ƴettude appel aji ɗi jomumen ne jaafo tellement ko haalte ko ne waɗi fayida eɗen goni e darñam toɓɓere men mi arta e Amadou Koumé mi wawa jooɗa ɗo taw mi haalani so tawi so tawi min mboɗo yara ndiyam so tawi mboɗo lelo mboɗo ɗano mboɗo yiɓɓi fuutanke lelaki ɗanaki e oɗo mboros gonɗaɗo caɗele gonɗade wal mankaɓe diƴƴe wal mankaɓe cuuɗi cafrirɗi wal mankaɓe cuuɗi janguirɗi eɗen gandi lamɗo o nane wal naɗɗo hen seeɗa wi ko ɓinguel moro enen kam hankkadi ngol konngol en duttora ko hen kono bandiraɓe ko jinmi haalde hen seeɗa onon wonɓe ɗo ɓe hande ɓiɓɓe fuutankoɓe tampuɓe ngala ndiyameje ngala diƴƴe ngala cuuɗi janguirɗe ngala cuuɗi cafrirɗe ngala ɗo woyti ngala ɗo goytante hande Allah no hokki en eɗen keeƴi e laamu Macky Sall sen kaali enen nane bandiraɓe holno ndendirton e ɓeɗo tampuɓe e ngoɗo woytago onon wonɓe ɗo ɓe goto e mum foof holno weddorto hen goytago mum holko tagui enen hande ɗeɗo caɗele men en mbawa sen gulli en luuki en paƴa en mbaɗantake caɗele men ɗe ko emen woni walla ala ko enen kokki fonnoɓe waɗanden ɓe ko enen kokkiriɓe noon bandiraɓe mi totta dijeedu eyyi d' accord aɗa andi ɓeene gasa ɓeene gubba en tampatama kono gasata loggitta ko ɗum woni caɗele ɗe kadi mami haalame gueɗel gotel ay laamu aɗa ɗo ko huuɗi laamu huuɗi ko rendo tawa noon ko rendugo woni bongal e goonga kono so tawi wonde laamu andi ɗeɗo ɓe muurat tan eɓe gofa kono koɓe wuurata eɓe gofa ko tiiɗani e maɓɓe e nder oɗo tuma soɓe mbiyama ko tan ɓe dogat wona tampin hoore ma laamu waɗantama fodde no foti wawde waɗandema nde kadi aussi enen kam Fouta wona tan e laamu Macky Sall par ce que Abdoulaye Wade ari o wi ten saranteɓe ɓen mbi yeehi lawol mum eyyi par ce que foti wonde kadi guertoɗe sen mbiyama ken saranteɓe kam foti wonde koye guertoɗe a faami e gueɗe goɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoore ma hande Fouta ene foti wawde waɗede hen waɗaka hen ɗum enen fof eɗen gandi ɗum hande normalement toɗo gonɗen ɗo henna Fouta ene fonno jogade hôpital uji tamlani ɗi gandanɗa hoore ma tawa eɗen gandi ɗiɗo hôpital uji kam so tawi neɗɗo sellani ga hen waɗatake évacué ɗe nawe Dakar en walla nawe ɗeme nokkuji goɗɗi
fuutankoɓe ngala ɗum ɗo faami Fouta hannde ene fonno wonde haysin ko université goto mo gandanɗa hoore ma eɗen nganndi mami haalane gueɗel gotel étudiant ji kewɗi e ɓene jangga toddo Dakar kono mami haalande gueɗe gotel jogiiɓe ko wonɓe henne ga hen e nde Fouta dey wallahi wa taala jogiiɓe ko wonɓe ga hen e nder Fouta par ce que ɗo keɓa funo bourse ji maɓɓe ko wawi wurude a wawi luwas a wawi ɗeɗe ñaama hen ko jinnaɓe ɓen jogiiɓe ga hen ɓe jogoto jangdeji maɓɓe e nder oɗon tuma haɓe pina ɓe keɓa koɓe jiiɗi ko walla ɓe pina ɓe garta ga hen ɓe jooɗo nde tawno hannde wona janngude tan woni dañi ala aɗa wawi janngude ha tampa jangga ha ɗo gandanɗa hoore ma ɗo aɗa andi a rutti wawde wonde hankkadi aɗa andi ɗo so wuuro weli ko ladde jara aɗa andi so tawi galle baba yitnanimo koyera añan ɗum winde paya e golle holko battinɗa wadde ko maçon walla battinɗa wadde e tigui rigui batta ko yeeyde buusuji battinɗa ha joni wadde sirias walla goɗɗum ɓen jiiɗi ɗum ɗon a faami kono eɗen gonde gueɗɗen en fuutankoɓe sen guittani ɗum e nder men en keɓata gueɗal par ce que hannde en politique mo mbatteno ko politique interpersonnel ɗum ɓuuri hewde yero gise ari ko leader e nder wuuro maɓɓe ɗo ha joni ngo woni ngo e nder oɗon tuma kala ɓe gandanɗa hoore ma ndewino e makko omo jogui accès omo jogui possibilité wawde ƴewnumen postuji e nder duma ɓeɗo par exemple jaa numéro kuɗ ɓeɗo mi toto aéroport e ɓeɗo ha joni banggueji goɗɗi ɗi gandanɗa hoore ma ene mbawi liggade toon kala hen galle mo ƴetti hay sino ko neɗɗo goto omo liggina ɗum ene heeɓe par lewru oɗon galle kala ko yeero yiɗi yo won kala ne yeero yiɗi yo siforo e nder duma kamɓe kay kala memɗo yeero memat sababude wonde yeero won ko walli hay sino ko seeɗa taw noon yeero won ko wawno wadde e nder wuuro ngo ko gandanɗa hoore ma wuuro ngo fof no wawi yitaden hoore mum a nder ɗiɗon fammi wadde noon eɗen jogui caɗele men ɗe jogui ɗen ko eɗen goni ɓe ballani koye men woni wallude hoore mum noon ko darade e dadade haalde e nder oɗon tuma ha yimɓeɓe ganda ɗum ɗo ene foti wawde wonde waɗe taw noon so waɗama ko kutorgal ngal gandanɗa hoore ma ko enen fof kutorto ala ma Samba ala jam ala ma Demba hay sino so tawi nokku goto mo waɗa o taw nokkuji goɗɗi ɗi e mbawa ha joni hutorade ɗumen jii ɗum ɗon kono en keɓani ɗum hande e laamuji men ɗi surtout noon min mi wiyani wonde ko laamuji mumen ɗi mbaɗɗa hande enen yimɓe ɓe gembaten ɓe tinani en faut qu'on se dit la vérité ɓe mbiyeten hande ko ɓen goni fuutankoɓe ɓe wona fuutankoɓe par ce que hande ɓe gartata e nder Fouta tan kono ɓe cohli Fouta walla kono ɓe cohli tigrigaji ni yimɓe wonɓe e nder Fouta amma ɗum ala kamɓe fof ko towriɓe ɓe jooɗi e nder oɗon tuma kala neɗɗo gatti tawno jiri maɓɓe ne gojji kono jogui caɗele fuutankoɓe ñawdanaɓe ɗum après ɓe jahalaji maɓɓe enen ne eɗen poti wawde ƴejji eɗen poti wawde andude wonde ko malata en ko e ko manata en ko so ari cuɓoɗen ko malata en ko gaccen ko manata en ko ne tawno maru ene wawi dusdema ha lagara kono manore haaɗi koye aduna c'est très important gande ɗum ɗon eyyi ko heddi ko noon so tawi tan ko gonga enen fuutankoɓe eɗen poti waylude jaɓɓal e nder fannuji ɗi kala so tawi noon renɗo rendi en gonani neɗɗo goto rendo rendi moni kala ene ceeɗano jeeyi mum rendo rendi moni kala ene wiya ko kañum ɗum rendo rendi moni kala ene wiya ko kañum tan wawi yoltude e nder ɗum fon so yaltani goɗɗo wawata ɗum yoltude sen ndenaki ko doggo dow huɓere wona juttata ko nanodiral ngal e jaggodiral ngal e jokkodiral ngal e jittodiral kumpa ngal woni ko ala ɗo ay so tawi yimɓe gondi jewtitta pamodirta so pamodirani jokkodirta so jokkodirani moni kala wajjikino kala ko wajjikini teelate kala ko teeli wiye ko sombu te kala ɗo sikkeji jaati ko ngaddi hewji ɗi nde tawno wonmo cikkata oɗo cigigi ha joni yiɗama wonmo cikkuɗa oɗo wattanema hakkille wonmo cikkata oɗo ko gañoma so tawi on katidani tan kala ne jiiɗa ko nde yitere dardatamo te neɗɗo kala ko darɗa e mum ko ɗum so jeetay ɗin ne parfait eyyi rutti ko noon hande so tawi seeɗa tan mbaɗa andi ko ene jaalal nen wonɗon ma mbaɗɗum développé seeɗa tan min mi yiɗi yaade kan jaamuɗon seeɗa min ɗum jaltude galle oɗon gandi couvre fo gonɗi komi jaltude galle eyyi waɗi gallan 1 kilométre goɗɗani joni en gayni wayno en gayni joni en gayni
en gayni ni ay nana ko jalal haalno do ko ay nana ko jalal haali ko c'est très important dum ko tan hande no wawi yonde lowdi hande jalal o woni do e nder dum enen gandi wona connexion 2000 jagata mo par lewdi il faut qu'on se dise la vérité a faami lewdi ɗum on wawi wadde dépassé connexion 25 000 francs wala 30 000 francs par ce que ɗum waɗandi woni hen ko a faami wona wifi joni jogi ene woni e nder galle mum soit ko connexion donné ko ɗum woni ko connecto ene connecto plus de 2 wala 3 portable a faami c'est aussi 7 jours 24 heures sur 24 woni ɗum site uji woni ɗum nder internet ene waɗa téléchargé vidéo ji nder ɗum adda actualité ne anda ɗum jar ko ɗum kanko yara aussi la même chose a faami min dem hotuno dam ɗo seeɗa min tan jabade namdal juste namdal hokku yero tan mbawen uddude voilà min o yiyandam so tawi min hannde mi waɗama considéré comme opposant hannde par exemple au lieu min komi opposant Macky Sall so waɗama considéré comme opposant c'est parce que gila 2013 mboɗo yiya ko fewani fuura mboɗo haala peut être ɗum ɗon holmo waɗani arrangé en fait ɗum mboɗo andi ɗum a faami sa ƴeewi hannde ko kalɗa ko yontude hujjaji furankoɓe mo sikki enen furankoɓe so tawi en joltani hujjaji furankoɓe ala jolto hujjaji furankoɓe min hoore ko andu d' accord min ala seppo wongo fuura mo timmi nomi waɗani reprendre par ce que min mi yiyandam fuura hannde so tawi en wiye ɓinguel morowo hannde woɗa andi holto ɓinguel moro ummi est ce que aɗa andi holto ɓinguel moro ummi holto ɓinguel moro ummi 2018 le 5 mai 2018 min mbaɗi seppo mbijiɗon caggal seppo ko makki noddi département de Matam tous les leaders yo ngandu 30 personnes chaque commune yo ngandu 30 personnes ko kalami ɗo ko c'est vérifié e nder oɗo rencontre ko oɗo rencontre ɓe nawi doléance uji amen emin kalnoɗi par ce que min mbi Fouta ene sommi pompage par ce que eɗen jogui agriculture ko hen foɗen wuurde Fouta ene sommi hôpital uji Fouta ene sommi laabi ce sont les mêmes doléances si min mbanno réclamé mbaɗadi reprendre dans les médias ɓe nawi pane ko e nder hen noon Macky Sall wiɓe ko seeɗa ɓinguel morowo forani moɗade hen juulde c' est à dire enen furankoɓe koye makko gonduɗen enen foti fadde ha haw pat oɗanen ɗum noon wona lawol gonɗen koye république ko toon ɓinguel morowo ummi ko e oɗon rencontre ɓinguel morowo ummi gila nden ha joni ɓinguel morowo moraki gila nden ha joni min ha joni holno ganduɗa mboɗo wawi haal ɗum ɗo immo koden peut être voilà ha joni moraki donc wiide tan hannde eɗen jogui responsabilité mawɗo wadde porté non doléance par ce que en ngala député ji so élection ari no DJ du wini enen sukaɓe enen lowro o roƴi yen Fouta goto garten hannde hol jogui ɗo ligguey embauchement hannde Fouta jeune ene limo ala jogui ɗo ligguey hannde embauchement e limo donc en ngala laabi en ngala hôpital uji oɗo ñaw hannde so ari Fouta mal deytani en ngala hôpital uji en ngala e dara donc en ngala abri provisoire woni toon donc ko probléme donc eɗen provati haqqille Fouta mbaɗen appelé nos gouvernants ɓe gona hakkude men e gouvernement o politicien ji meɗen yoɓe gon intermédiaire men e gouvernement o c' est à dire hannde holmo jiiɗa Fouta hannde oɗo probléme hannde est ce que a yi politicien jippe Fouta ene limo kamɓe fof aɓe dakana en confinement kamɓe fof ɓen ɗo dakana en confinement so tawi ko élection wonno tawno ɓe jippimo ko ɗum tan jinnomi haalde holko mbaɗanmi ɗo seeɗa bon nodda jafoɗo kam ene wawi mi arta e yewtere nde a jarama mi sikkani saɗa tawto en ɗo par ce que keddotoɗen ko hewani mi totta jaalal leñol wawa weddade ko jalal mbira kada hoore jalal bisimilla ma eyi jimmi par ce que ɗo gommi ɗo no woɗɗodiri e gallam mawnede 1 kilométre soynande yitere ñaako soynande yitere woni 1 kilométre ñaako ɗon joni noon so rokki kam tan a hokkama haala ɗo jimmi yomi a hokkama sikki ala min kam ko weltanadema adama aɗa andi ko jinmi wi mbaɗono ma yo Allah rokkuma télé ɓurɗo mawnude aduna walla ɓurɗo mawnude Sénégal an sa heeɓi tan yimɓe keɓat keɓowo yimɓe keɓa noon yo heɓ amin keɓowo yimɓe mbasa heɓde so heeɓi moƴƴi so heɓanni hade so heeɓi yimɓe keɓata on so heeɓi moƴƴi so heɓani moƴƴi sabu ko Allah suɓoto mbo tottata so welama tottuma Allah na ƴeewamo totta tiwo hay goto heɓata totta ɗum ko golle Allah ala ko yimɓe mbawi hen kono enen ñagotoɗen Allah ko yo Allah tottan en tottoteɗo totta en so tottani en totta waɓen men saabu jiɗɗen ko so totti adama so adama no totta taw enenne en keeɓi en poti tottude enen e makko fof ndenden totten tottetede
sabu wonko ngakki en ko ɗum woni ko jiɗɗen ngakkidde beɗel cakkitortomi ko wiide adama ma en dañcu yewtere wonde tawa kalaten koye deftere nde junju hen ko deftere gaynako wiyete ko deftere jimi ko nde 94 e hello ene waɗi jimi kewɗi africa nenam cheikh souleymane bal ɗemgalam eko way noon réception Fouta hanki ko gueɗe kewɗe tonga e nder deftere nde nde yalti ko 2019 ina woni 5 lewru siilo woni janvier taw ina ɗiɗe sappo e jeenayyi e ɗo ballal Ousseyni Sow gardiɗo fedde cheikh souleymane bal to Italie o jeeya ko wurane wiye nima oɗo Ousseyni Sow woɗen kalis mum kewɗo e dow ballal Abousi mo tulde Dubange ɓeɗo jaggi hen deftere nde yalti nde yeeyama e nokkuji kewɗi kono noon wonko heddi suwa tawa gas ko heddi ko wiide yimɓeɓe kala dewintonoɗo yewtere nde en ɗaɓɓi e muɗum yaafoy so tawi haala men wonno wayi taw welanimo nde tawno neɗɗo so tawi a haali dañat mettaɗo daña belaɗo belaɗo ono jogui ndimago welede mettaɗo ono jogui ndimago mettede tawno hay goto jeeya goto Allah rendi en foof ɗum ɗon noon beltiɗo eko kalanden aussi o jarama kala jiiɗo hen kadi to yuɓɓani yo yaafo en so tawi omo jogui tonggode men kadi o wi en jangga mbatteni wonno enen en jiiɗa maayde sernaɓe jiɗɗen maayde almu jiɗɗen ko sen guuri han gurdam men ina gasa tawa kala jiɗɗo wurtude no wurden nde tawno mawmaw ala ko nafata so wona ko haɗat adama yo Allah juuɗu balɗe ma moƴƴina battane ma abba aydara karara jiɗmi wiide karara jiɗmi aɗa wiya adama tan adama kono noon yettu Allah aɗa andi adama ko inde mawde machallah adama neɗɗo gadiɗo taguede adama gila e baba adama adama aadi men ama gadantewo adama ko aada wadde adama fujortoma machallah donc karara seydi aydara vraiment a jarama no feewi mi weltinimomo ɓe ɓe yewtere nde ƴakkude haala ɓe woni amadou gomi ƴakkude haala yero guisi dinkiɗo haala an karara joom namde belɗe juɓɓuɗi vraiment on jarama rewintenoɓe yewtere nde foof abdoussalam ba wi on yo Allah rokku en walde ɗo jaam kadi Allah ɓamta leñol fulɓe e ɗemgal pulaar ɓamta kadi leydi sénégal enen fof kadi ɓamta on jarama est ce que somi namdimama on sak lewru foof heɗo sak lewru foof anani d' accord miɗinen ɗum horam est ce que karara mbimi est ce que somi namdimama on lewru foof lawol gotol jakarlo ko mbaɗɗen ko est ce que somi namdima on ɗum c'est possible ɗum koye makko tan so jaɓi mi jaɓi lewru foof lawol gotol min mi rokkima lewru foof laaɓi ɗiɗi quoi chaque 15 jours émission gasi en nandiri ok en nandiri DJ anda ko bettoɗa hen eyyi d' accord ko weltade tan e kadi weltanademo no feewi e kadi yidde wiide ko bandiraɓe tan sikki ala yo yimɓeɓe mbattu hakkille e deftere jala leñol nde ko deftere wonde fayida sanne kadi aussi yimɓeɓe cooda ɗum nde tawno aussi so tawi suka baɗo ne makko ni jooɗima fecce jamma ɓurnade e windude e roɗon tuma eɗen gandi wona hunde wemde kadi ko hunde mawde ɗum noon ko enen mbawata sembinde jomumen ha janggo e jaam jogo miijoji goɗɗi wawde yuɓɓude wawde yuɓɓinde defte goɗɗe ɗe jiiɗa e ɗeɗo defte ko weltanade mo no feewi kanko jala leñol e wiidemo kadi yo jokku golle yo jokku darde nde tawno machallah ko yulde yultiri nde tawno ko janggoɗo pinɗo machallah yo Allah yoɓede kadi aussi grand yero guise ko neɗɗo mo gandanɗa waddema ko neɗɗo laaɓɗo reedu kadi aussi ko jaam yamo kadi kala ko cohluɗa e makko so tawi a ari tawi mo jogui tan waɗat ça kadi ko bandam ɓaɗiɗo emin kawra e nder réunion ji kewɗi ɗi ganduɗa holma emin mbaɗata voilà ɗum noon ko wiidemo tan gurdam jiɗɗam e battane moƴƴe ne tawno gurdam kono heyi nafoore anen aussi la même chose ne tawno ko gandudirɗen ɓooyani kono noon hatta gila gandudirɗen fewde joni ko jencude tan jiimi e ko mbaɗata ko eywa kadi ni nde mbatta ni e oɗo concept mo ƴettuɗa o ɗum noon woto yew hen hay goto kala mo gandanɗa hoorema aɗa andi so tawi invité ɗum rendo fuɗɗugo no wawi naftorade invité ɗum voilà dokka wonɓe gandanɗa hoorema hande ne jogui jeyanɗe jaƴƴe ene jogui haqqe haqqilantagal ene jogui ko mbawata allo naftude renno ko kono noon raɗo potata waw mbiɓe jomumen no gonɗo ko tekkiɓe ngalaɗo potata wawde sabtude ɗum ne hani sini hen eyyi ko heddi ko noon yo Allah hokku en amin naftorade amin yo Allah hokku en kadi aussi wawde famodirde e jaggodirde e jokkodirde e ittudirde kubba e wondude juuɗe e faandu
wawde yettude hujjaji leñol ngol e tawno leñol ngol ne sohli rewɓe mum ene sohli worɓe mum ene sohli sukaɓe mum wallahi ne tawno en nanen taali mbiɗen wonde yidde hoore mum ha tabita koye timmal fasnade gueɗɗuma hisna koye neɗɗagal rende gañum ha sella koye cagatagal so tawi neɗɗo wayni no lekki wurande ɗaɗi mum lekki wurande ɗaɗi mum ɓurɗi dade ma sani création mum si mi salminima Karara a jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe Karara jafoɗa nane en kalano so tawi neɗɗo yiiɗi waɗen suivre toon to gandanɗa hoore ma woni YouTube eyyi watta ko DJ ɗum Titonde TV machallah ma en ɗum woni page men goɗɗo YouTube so tawi ko toon to gandanɗa hoore ma woni Instagram mbatta ko amadou.kuɓe mbaɗa point 75 machallah so tawi noon ko page men so tawi noon ko page men goɗɗo toon to Facebook page o par exemple joni eɗen jaara plus de 11 000 abonnés machallah uddiɗon mo ɓooyat jomum ene wawi wadde page ene wawi wadde DJ du rek tout court ma yi page o so Allah lamɗo jaaɓi Allah jarama a jarama DJ bandiraɓe musidɓe tedduɓe min ñaguima on yafuya guila nanggude on ɗo juuti wonɓe radio ɓe wonɓe Facebook o bandiraɓe yettere Allah hande ko ɓeɗo sukaɓe heptinaɓe wonɓe janggo won jotoɓe janggo wonoɓe janggo ko ɓen gonnoɗo e yidde wallodirde moon en jetti Allah en jettinimamaɓe Allah kadi onon heddotoɓe ɗo oɗon keɗo min samba ñalama kala ko daña hen yo Allah hokke rendude kala kadi noddunoɓe dañani nadde oɗon ñaaga yafuya ko yewtere nde way noon nde juuti par ce que ko yimɓe joguiɓe haqqillaji ko fate ɓamtare Fouta ko ɗum wonnoɗo bandiraɓe kala joguiɓe caɗele bisimilla mumen ɗo kala joguiɗo caɗele commune mumen walla caɗele gestion mumen ko jogui forage uji mumen gurdam politique mumen garon minen amin guttiti juuɗe amin udditi kala garɗo min keppa min hay goto min jawani kala garɗo so Allah jaaɓi min jewdane mum min kaldane mum komin jogui ko min danday mum min ñaguima Allah subahanahu wa taala en gandi samedi garoɗo yimɓe jewtata yewtere men ko fate Covid 19 pour wattu ɗum e ɗemgal pular rafi o no wayni ɗum woni samedi garoɗo o enen gandi dimanche garoɗo o kadi eɗen jogui hono nickel gonɗo to i radio kanko jogoɗo yewtude ko fate la vie Fouta e hol naranke men Elas Baba Mal mi salmini on mi juurimama on mi wi on yo Allah hokku en walde jaam amin ñaagui yafuya kala ko haala hen ko fewani ko neɗɗo way noon amin ñaagui on yafuya haga assalamu aleykum wa rahmatullah yo Allah hokku en walde jaam so jaam waali yo ñallu yo wettu yo Allah damden oɗo mboros haydara ala o yetto Fouta caɗele gonɗe Fouta yo Allah ittenen ko woni Fouta ko haga assalamu aleykum wa rahmatullah